أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد فقال الله تبارك وتعالى جومراد تودوبي الله نكنكو الله يصطفي أمبسوبو من الملائكة أمرد ملائكاجي رسلا نلابي ومن الناس أمرد يمبنا كيني أمبسوبو هين رسلا نلابي نزل لما قال المشركون أأنزل عليه الذكر من بيننا nde heferɓe mushrikuna en mbi beela kanko kam omono e nder meɗen ko neɗɗo tan no men ni enen fof ko en yimɓe ko en gootum kanko tan jangtowol jippo e makko woppa en ɗo enen ɗum holno gasirta a unzila alayhi dhicru min baynina beela kanko kam qur'ana jippoto e makko enen mbasen jippinede qur'ana te enen fof ko en gootum enen fof ko en yimɓe ayno yeddoɓe won yimɓe yeddoɓe hande ko yahata ko ɓeede ɓe mbiya wonde mbete min nene wadde mbeɗa ronki finde subaka tan mi wiya mi nelaɗo wi kam ni ko gootum eyyi ni de ɓe mbiyatno a unzila alayhi dhicru min baynina goɗɗo garowo joni wiya min nene so tawi mi welama mi wi wonde Allah neli kam won garɗo ɗo wini est ce que mon gonɗinam nana jomum wima ala mi gonɗin tam wiya awa gasi Mouhammad kañum ko pepiniɗo tan hol jiiɗo hol gonɗo seede makko hol jiiɗo malayika ayi ɓe ganda hen ɓe jedda ɓe calo ha muusa wooda kadi arɓe jiiya ko ganduɗa kono fota jabnude ɗumen tawa eɓen jeddiri hakkillaji mabɓe kono noon ɓe jiiri hakkillaji mabɓe kono fota jaɓnude ɓe ɓe mbiya ƴewteɗe ɗum ɗo kadi ɗum so wonno fenade naggam o kewatano wonko feeñi ɗo ko makko ko so wonno fenade ɗum feeñatano hen hakkillaji pecco kono noon ne kadi eɓe kedditori yeddirde to banggue nder to hakkillaji mabɓe tawde ha joni hay goto yiyani malayika hay goto yiyani seede mo ina seedo wadde holno gasirta no gasa wonde taw woodani ay hakkillaji ɗi ceŋoɗo daña e mabɓe wiiɓe joni ngare mbaɗen ni ƴeewen yimɓe meɗen jahato yahuda yankoɓe ɓe ganduɗa kañumen kam defte jippinanoma e mumen kañumen kam no jogui annabi mumen ɓen kam no jangga wasani ɓen taw wonko mbawi humpitade ko en kumpitaki ɗum jeyno sababu ɓe neli délégation yeehi to yahuda yankoɓe saabu joni ɓe jeddi a unzila alayhi dhicru min baynina wawa wonde qur'ana wawa jippinede e makko tawa enen fof ken gotum qur'ana jippinaka e men ɗum ɓe jeddi ɗum kono noon won e kawisaji walla won e sifaji koɓe jiɗi addani hakkillaji ɗi feccade ɓe mbi joni jehen to yahudi yankoɓe caggitoyɗen enen dal hankkadi en mbiyani tan ɗum wawa wasde wonde fenade kono kadi wawa wasde wonde gonga andi ɗo joni koɓe weltuɓe joni noon ɓe jeehi to yahudi yankoɓe caggitemi minen komin anɓe yahudi yankoɓe ɓe mbiyaɓe mbiɓe son jeehi joni namdoɗemo gueɗe tati ɗum adduno délégation janoɗo madina o ɗum koko addinalaɗo no fera délégation janoɗo madina o ɓe namdi yahudi yankoɓe mbi son jeehi ina gonɗina wonde ko annabi so namdimomo gueɗe tati ɗe so jaabima kanje tati foof tan gandi o wona gonga o wona annabi ko kenowo so jaabaki hay hen gotel gande o wona annabi so jaabima ɗiɗi gotel ngel noon o wi o anda gande ko annabi ayi nde ɓe garti nde o jaabima hen ɗiɗi gotel o wi anda yoga e mabɓe jaaɓi mbiya ha ɗum kam laaɓi yoga e mabɓe noon mbi ala ɗum ɗo fof no wayata koko hawri tan continue yeddude a unzila alayhi dhicru min baynina eyyi beela jangtowol kam jippinte e makko e hakkude meɗen wawa wonde ɓe jedda tan haaɓe lelo e leydi ɓe mbiya wawa wonde
ayi ɗum joni hisno hen ko aboubacry siddiq hokki hen yimɓe wawde wonde yeru aboubacry siddiq o tan hokki hen yimɓe yeru garɗo kanko aboubacry o wi wonde nde isra wol mi'raj waɗi nde abou jahli ari hankkadi ne feefana wiya weltima hankkadi ɗo kay dañino mouhammadou yeddira ɗo kay hankkadi hay goto gonɗinta mouhammad hay goto wonta gonɗin mouhammad aboubacry wi aha ko gonga firtotako ko wi o yeehi ha beytil miqdas o wi o yeehi ha sidratul muntaha ko wawi wonde foof kala ko wi tawde tan koye ɗemgal makko yalti ko gonga ay won e hefereɓe kawa saabu julɓe hewɓe natanoɓe l'islam ñande muɗum jalti l'islam mbi ndeke laaɓi ndeke wona gonga ndeke ɗum ɗo laaɓi ndeke minen min cikkanno min ɗeɓino boomade ni minen mouhammad ɗeeɓi halkude min ndeke joni feeñi ndeki ko kaganoɗo wiide tan e jamma goto yeehiɗo ha beytil migdas ummima ɗon yeehi ha asman jeeɗo ɓiiji ƴewɗi e dayirayte minen kay min gonino e diine e kono min jalti aboubacry wi ko gonga ayi ɓe mbaddi aboubacry batuji batu gotu nde ɓe ceertata e aboubacry ɓe mbi ko aboubacry joni an hakkille ma tan min namdorima holno mbawirɗa jabde ɗum ɗo an kam aɗa andi beytel migdas to woni to jamma goto mouhammad wiya ummima ɗo yeehi ha toon ceene yaare fodde lewru taw ko neɗɗo jawɗo fodde lewru joni e jammago he tan jamma o goto o yo yeehi toon o arti aɗa andi no fota ɓurde hawnade noon sabu avion ngaji ngala sono avion ngaji ne gowɗno kam no men ni hande dañoɗo hakkillaji meɗen pawoyi kono avion ngaji ngala kam saka hakkillaji mabɓe dañoɗo pawi aboubacry nde ɓe gaddata hankkadi yeruji tan eɓe dokka est ce que ɗum ɗo joni no wawi wonde hakkille ma min namdorima est ce que ni tan no wawi gasde aboubacry wiɓe ana usaddiquhu ala khabarin min alsamai wa huwa jalisun andi afala usaddiquhu ala hada min ke ko gonɗinmi makko ko ɓuuri sadde e ɗum ɗo joni noon koko haawi on ha ɓurti holno gonɗinirtumi ɗum kono ko gonɗinmomi ko ɓuuri sadde sabu waaleykum assalam seydi acci ana usaddiquhu min mbeɗa gonɗinamo e habaru ummoriɗo dow asman taw mono jooɗiɗo yeesam ɗo taw min jooɗodi min yaani seede min yaani malayka min nanani haala mum min jooɗoto tan minen ɗiɗo tan o wiyami joni joni aboubacry jibril ariɗo taw min gonno ko yewtude o deeƴa tan o wiyami jibril ariɗo joni o wi naggam o wi naggam o wi naggam min mi gonɗinamo e ɗum taw ko minen jooɗoti te mi yaani jibrilu mo wi ari o ko minen jooɗoti mi yaani jibrilu mi nanani dille mum mi nanani haala mum joni mi gonɗinamo e ɗum ɗon miɗon ko gonɗindemo e ɗum ɗo ɗum ɗon ke ɓurno sadde ɗum ɓurno sadde gonɗinde sabu mbeɗa wawno wiide ɗo joni min mi yiyani sonno kam ko gonga ni mbeɗa wawno wasde jibril an jiyama kono kam mi nana dille makko kam hey walla so haali no nanirɗa ni ka neɗɗo komi neɗɗo minne mi nanirono kono min mi nanani haala jibrilu mi yiyani maala jibrilu mi nanani dille muɗum aha koɗo min jooɗi e min jewto ɗo tan hanki mi yehino to walla heccanki kay eɗen poti wadde ni walla enen kay ponnoɗen so tawi gummima ɗo mbaɗen naggam eɓena yewtere mabɓe tan ha o deeƴa seeɗa o gayno wiya aboubacry jibrilu de ari ɗo joni wini mi gonɗinamo mi wiyamo est ce que ko gonga mi gonɗinamo e ɗum miɗon ko gonɗindemo e ɗum ga poftine koye mon ɓe pofti ɗo noon aboubacry innira siddiqo hankkadi o innira gonɗinɗo wona maɓɓe mbi hankkadi o hangama o ko kangaɗo kaaɗi mouhammad ko mouhammad waɗi fof hankkadi ko gonɗinɗo tan a faami ɗum woni noon ɗeɗo kañumen mbi ɗum ɗo wawa wonde enen fof ken yimɓe no makko ni a unzila alayhi dicre min baynina holno jippinirte e makko tan qur'an o e nder meɗen enen hay goto men finani tan wi wonde qur'an jippinama e mum kanko fino subaka tan wiya qur'an jippinama e makko ɗum ko fenade ɓe jedda ɗum noon woni allah wi allahu yastafi min almalaikati rusulan allah no suɓo e malaikaji mum nelaɓe kanko wela o suuɓi
womin annasi e yimɓe ne kayne omo suɓo e mumen ne kedi rusulan nelaɓe kanko wela o suuɓi mouhammad sallam ay ɓe mbatti jooɗade kiɗe ɓe dokka yeruji kedi ɓe mbiya joni so tawi ko goonga holko saabi qur'an o wadde o jippaki e ɓeeɗo ɗiɗo urwatu ibnu mas'ud en walla walid ibnul mughirata en ɓeeɗo joni holko saabi qur'an jippaki mumen ko ɓeeɗo goni yontaɓe ɓe goni nanaɓe ɓe goni anduɓe ɓe goni mawɓe ɓe goni inɗe men jalti aduna he foof ɓe ko yimɓe nanaɓe holko saabi qur'ana mo wi jippinama o so woodi ni jippo koye maaro jippotono koye ɓeeɗo holno qur'ana tartorto ɓeeɗo ara faye makko kanko mouhammad allah wi ahum yaksimuna rahmata rabbik kamɓe kam beele ko kamɓe peccata yurmede allah nde allah ko kañum waɗata yurmede mum ɗo weela kamɓe ko kamɓe peccata saha mbiya ko ɗo fonno jippade a faami jeddugol koko ɓooyi tan gila diine wiya diine gila annabi wiya annabi ha yettiɗo ɗo gonɗen ko hakkude jeddowo tan e jeddateɗo hakkude jeddowo tan e jeddateɗo yen ɓooye wonde noon yeddateɗo yo allah dandu en e yeddude ɗum woni ko omar bne abdoul asis wiyatno wallahi la an akhta fi tasdiqi lkadibi hayrun li min an akhta fi takdibi sadiqi mi wondi mi juuma tan mi yedda mi juuma mi gonɗina penɗo ɓuuri moƴƴude an min mi juuma mi yedda gonɗuɗo faami haala ka mi juuma mi gonɗina penɗo neɗɗo yettoɗo o haala fenade makko tan mi gonɗinamo taw komi juumɗo ɗum ɓuuri wonde jaam e am min neɗɗo yetto haala gonga mum mi juuma mi yedda ɗum aɗa andi ɗiɗi fof ko juumre sa gonɗini penɗo o ka juumɗo sa yeddi gonɗuɗo o ka juumɗo joni noon mi juuma mi gonɗina penɗo o ɓuuri moƴƴude am min mi juuma mi yedda gonɗuɗo o saabu sa yeddi gonɗuɗo ka toñƴo sa gonɗini penɗo ko toñƴama so neɗɗo fenanima a gonɗinimo ko kanko toñma so neɗɗo gonɗanima a yeddi ɗum ko an toñi ɗum faami haala kadi so neɗɗo fenanima a gonɗinimo ko kanko toñma ɗum woni hadis annabi sallah sallam kaburat khiyanatan an tuhaddisa akhaka hadithan huwa laka bihi musaddiqa wa anta lahu bihi kadib ko an jamfimo nelaɗo wi jamfa mawni nde jewtanta musidɗo ma yewtere kanko musidɗo ma o gonɗinma e yewtere nde tawa an to gonɗa ɗo ka penanɗoma e yewtere nde a mawnini jamfa ana mawnini jamfa e oɗo aɗa haalanamomo gonɗini tawa an ka penanɗo aɗa yenna ka penɗo jamfa ɓuurka mawnude fof kaɗo ɓuuri a faami wadde neɗɗo reeno yeddude ko anda eyyi hay juuma gonɗina penɗo o ɓuuri juuma jedda gonɗuɗo o ɓeeɗo joni ɓe cikkitaki ni ɓe mbi tan wonde koko ɓe jeddi ɗo ko ɗum kay ko woodani tan ko fenade a unzila alayhi dhicre min baynina beela jangtowol jippinte e nder makko jippine e makko tawa mono ɗo e nder meɗen holno wawirta wonde kamɓe fo hakkillaji mabɓe jaggi ɗum wawa wonde ɓe pelliti ɓe jeddi allah noon wi ko allah suɓoto e nelaɓe ɓe malaikaji mum mo wela nela ɗum jippo fa leydi mo wela o nela ɗum jippo ya to annabi kaari mo wela o nela ɗum jippo ya holloy oya lawol mo wela o nela ɗum jippo ya halkoye oya wa min annasi e yimɓe ko kanko kadi welate o suɓo neɗɗo mi nelima yimɓe ma ha woto hul ko nelal allah are maɗa ko naggam nelmami ko yimɓe ma ya wiɓe naggam allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min annasi e nelaɓe ne kayne ko kanko suɓoto hen nelaɓe a faami inna allaha allah sami'un ko nanowo basirun jiyowo allah ko nanowo li maqalatihim konguɗi maɓɓe a faami basirun ko jiyowo biman yettahiduhu rasula mo omo jogito ɗum ko nelaɗo ka jibrilu wa mikail wa ibrahima wa muhammad e ko wona ɓeeɗo ko wayno jibrilu e mikail to banggue ɓaleikaji to ko kanko suɓotowo nela to banggue yimɓe ga ko wayno muhammad ko wayno ibrahima e ɓeeɗo e ko wona ɓeeɗo foof allah ko nanowo ko jiyowo ko allah suɓoto welay a faami ɗum woni yalamu omo andi ma bayna aydihim
ko woni hakkude jeese maɓɓe wama khalfahum e ko woni cagle maɓɓe firti haala ka tan ko koɓe gardini e golle e koɓe cakkitto golloyde fof Allah ma andi wa ilallahi ko fewtude Allah turja'u ruttate al umur fiyekuji ya ayyuha alladhina amanu e hemon julɓe gonɗinɓe Allah irka'u ndukƴe wasjudu tujje firti tan ko juule faami wa'budu rabbakum ndewe joomi moɗon waf'alul khayra golle moƴƴere ka filati rahimi wa makarimil akhlaqi ko wayno jokkude en ɗam ina wondi e teddude jikku jikkuji moƴƴi moƴƴinde jikku ina ɓuri mawnude e moƴƴere fof nde neɗɗo no waɗa caggal julde jokkude en ɗam jokkere en ɗam ko hunde mawde to Allah no yiɗiri jokkere en ɗam ni ko noon o salorino kadi tajara en ɗam tajje en ɗam noon tikkodirde emo jiidi jeeya koye tajje en ɗam noon no ko en ɗam woni ɗon tikkodirde emo jiidi min kay komi parɗo e makko min kay oɗo ko waɗimi ko so tawi ko an tikki a taƴi en ɗam so tawi ko kanko tikki o taƴi en ɗam so tawi ko onon ɗiɗo fof tikkodiri onon ɗiɗo fof on taƴodiri en ɗam ko bone mawɗo woni ɗon yo watte hakkille neɗɗo yo reno tikkere saka mo ciidi eyyi joni noon so tawi kanko o tikki walla onon ɗiɗo fof on tikkodiri walla an hoore ma ko an tikkuno hakkude mon taƴi pina subaka tan mbiya joni mi wat feere mi yaha to makko tan ko en ɗamam woppotako mi yaha to makko mi waɗa feere min gartodira jaaɗa to makko mbiɗamo en potani habde en potani waade no mbaɗen ni jinnomi ko gartodiren ɗo gonnoɗen ɗo ay hande ko kewi ɗo ko kecce ko hunde ɓennore ko kewi ɗo ko hakkude men ɓuuri ɗum ko tawɗen ɗo ko ɓuuri ɗum ko ƴiƴam woni hakkude men jiidigal woni hakkude men mbiɗamo ni an a jokki en ɗam hakkude moɗon jokkima ko an jokki en ɗam ɗam ay sa jokki en ɗam noon nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi gueɗe ɗiɗi Allah heñoraki yobde ha yettiɗe hakke eno Allah wayi hutade hen gueɗel gotel eno wayi yidde hen gueɗel gotel hutade nde ko zina so neɗɗo golli tan Allah ne heñoro ko joomum yoɓate ɗum waɗi no saɗi jiya gurɗo zina o wattide ɗo moƴƴi o yoɓete tan guila e aduna en ɗam jokkude en ɗam o wi Allah heñanaki yobde ha yetti ɗum hakke no Allah weltorto hen ɗum waɗi kala mo jiiɗa ɓurɗo wawde jokkude en ɗam hande makko mayde a yiyantuma tan battane joɗɗe a yiyat tan gueɗe makko no ɓeydo eyyi ɗum waɗi yo watte hakkillaji yo reena taƴede en ɗam yo reeno tikkodirede e jiidaɓe ɓe yo reeno taƴodirede e jiidaɓe ɓe ɗum woni waf'alul khayra la'allakum tuflihuna mbete oɗon male wa jahidu tampe fillahi e Allah haqqa jihadihi fodde no o foti tampirede tampane Allah no poɗɗon tampirandemo bi ma'ana mbaɗe jihadi kaɓe ɗe e heferɓe joni noon jihadiji noon ko ɗiɗi a'da'ukum adh-dhahiriyya wal batiniyya oɗon jogui añɓe ɓe ganduɗa koɓe feeñɓe kaɓe e ɓen kono noon ne kadi oɗon jogui añɓe ɓe ganduɗa koɓe suuɗiɓe ɓenne kaɓe e ɓen añɓe feeñɓe ɓe ɓuuri wedde habde e añɓe suuɗiɓe ɓe neɗɗo fof no jogui ɓeɗo añɓe ɗiɗo to banggue mon noon onon julɓe fodde ko annabi sallllahu alayhi wa sallam hokki on yeru a'da'ukum adh-dhahiriyya añɓe mon ɓe ganduɗa ko feeñɓe ɓe ay firqu dalali wal kufri ko fedde nde ganduɗa ko majjuɓe e heeferɓe wa mujahadatuha ma'lumatun eyyi ɓe kay habde e mumen ko hunde andade ɓe goni añɓe feeñɓe yimɓe majjere yimɓe keeferu ɓeɗo habde e mumen ko hunde andade ngati koɓe añɓe andaɓe aɗa andi no kaɓirta e mabɓe sa ƴetti silama tan a tindimaɓe ɓe ƴetti silameje ɓe tindimama on kaaɓi a haaɓi e mabɓe
ɓeeɗo noon ɓuri wonde jam habde e mumen e ɓeega mo haalanma añɓe ɗiɗo suuɗiɓe ɓe mawo haalane joni joni fittandu e belaɗe o wi ko ɓeeɗo ɗiɗo goni añɓe suuɗiɓe fittandu ma e belaɗe ɗe o wi añɓe feeñɓe ɓe ko heefereɓe ɓe e majjuɓe ɓe añɓe ɗiɗo suuɗiɓe ɓe ko fittandu ma e belaɗe ma walla sen tawi mbiyen ɓernde ma e belaɗe ma wiya ko añɓe alay sago ɓe gande kono noon nde wonno koɓe suuɗiɓe ɓe mbeɓani andude ɓe to noon heeferɓe ɓe e majjuɓe ɓe ɓe nde wonno ko feeñɓe ina mbeeɓi andude nde wonno eɓe ganda wadde no ɓe kaɓorte ko hunde andade o wi ɓe sa ƴetti ha paama tan dangeritgol hakkude mabɓe o wi ko sa ƴetti silama ma a tiindi maɓe a haɓoye maɓɓe kamɓe heeferɓe e majjuɓe so ɓe mbarima paya aljanna sa wariɓe paya aljanna wa amma fittandu e belaɗe ko so tawi a wariɗe paya aljanna so ɗe mbarima a boorama paya jeygol belaɗe so mbari jomum fayi ko jeygol fittandu so wari jomum fayi ko jeygol fami haala ka o duumima ɗo tan e belaɗe fittandu makko ha belaɗe fittandu ɗe keeɓimo pandinimo so ɗe keeɓimo ko jeygol o fayi so ɗe mbarimo ko jeygol o fayi kono so tawi o fooliɗe noon o haaɓi e majji o salima rewde ɗo ɗe ndewi o salima huccude ɗo ɗe kucci ɗum woni o fooliɗe kanji o jokka e haaju makko ɗum woni wa khalifi nafsa wa cheytana wa asihima e manama Busayri yimmatto noon lunde fittandu lundeɗa cheyɗane woofɓe ɓe gona yiɗɓe ɓe gona yiɗɓe de joni noon fodde serdude ɓeeɗo ɓeeto nde wonno ko feeñ ɗum woni ko wima ko firqatu dalali walla firqu dalali wal kufri pelle majjere e pelle heefereɓe wa mujahadatuha maalumatun ɓeeɗo habde e mumen ko hunde andani wa yusamma al jihadu l asgar ɗum wiyete jihadi tokos la ilaha illallah ɗum woni jihadi tokos ɗum woni ɓe garti wolde eɓe garti hankkadi ɓeena mbari ɓeena mbara joni noon nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi rajana min al jihadi l asgar ila al jihadi l akbar en gari en garti ummade e jihadi tokoso fewde jihadi mawɗo sahabaɓe mbimo nelaɗo holko wawi wonde jihadi mawɗo ha ɓuura ɗum ɗo jihadi mawɗo no ɓuura ɗum ɗo ken warɓe ken waraɓe ɓeena gañi ɓeena gaña sukaɓe hannde ko ni bayiji hannde ko ni rewɓe hannde ko ni woyɓe ha foof de ko jihadi tokos jihadi goɗɗo ɓurɗo mettude o ko hen kuccuɗen joni holɗum jihadu nafs habde e fittadu ɗum fof ɓuuri sadde o jihadi ɓuuri sadde o to a ƴetti silama ma tan tel ni wamma fittandu e nduno ɗo yemiri hunde tan tuuyo mum no mawnirtani sahaji belaɗe ɗe no mawnirtani sahaji tan kaɓa hen tan ha poola fittandu ndu jaɓɓa e mayru mbiya mi waɗani tan iblisa kañum no arana wallitma iblis no arana wallit fittandu ndu iblis no wima wonde wat tan haydara ko gotol tan oɗo plaisir so ɓennima ɗo a wonta dañcoy ɗum ko occasion iblis kañum no jinga fami haala ka ɓernde ne hankkadi no dura ɗum mbiya kadi aɗa yanoya hen ayi kaftoɗa kadi daroɗa kadi mbiya ɗum ko fittandu e cheyɗani wonde plaisir ko ɗum so ɓen ɓoccitere mami ko occasion no wawi mi wonta dañcoy walla so mi waɗi gotol iblisa wima gotol ngol ala ko bonnata addanma woɓɓe wonɓe yeeso ma kaari en fof ndewi ɗo haydara o nanna ɓernde ma aljanna ko Allah jogui o nanna ɓernde ma Allah ko jurmotoɗo ko jaforoɗo ayi iblisa kañum nene wallita fittandu tawa ɗeɓino folde ɗum tan ɗasɗa peblas heeɗa fittandu hafto daro kadi wima mbeɗeni mbaɗen tan ayi joni noon kucca hen ɓenne metti habde joni no a yiyataɓe ay oto joni aɗa yiya ɗum kefeero a ƴettu silama noon coppodirɗa e mum o warima a fayi aljanna a warimo a fayi aljanna o amma oga joni ay ko ndeɗo hare nder nderiri
oɗo namdi ko hare ƴoyre o woni mo mbiyannoɗen yeru mo kewnoɗen hokkude hakkunde neɗɗo ɗo lomboto hakkunde malayika e dammuwol hakkunde malayika e dammuwol fittandu walla mbiyen hakkille totta ɗum tan ko neɗɗo malayika totta kañumne hakkille tuuya totta ɗum ko dammuwol neɗɗone totta tuuya joni noon neɗɗo lombi hakkude ɗo ɗum waɗi malayika kañum wofata Allah nde wonno kañum ala tuuyo malayika tuuyo waɗaka yimmo wofata Allah dammuwol kañum ne ɗoftata ko Allah nde wonno hakkille waɗaka yimmo kañum ko belaɗe ɗe tan dammuwol ko fittandu yimiri fof ko ɗum waɗi kañum ɗoftata ko Allah rewata Allah eyi neɗɗo noon lombi hakkunde ɗo neɗɗo totta hakkille e tuuyo fof wiya woppu ɗum waɗ ɗum joni noon neɗɗo o so hakkille o jaltima e dow tuuyo ngo o tedda haw ɓurtoya malayika teddude neɗɗo ɓurtoyo malayika niveau to Allah tawi tan hakkille o jaltima e dow tuuyo makko yo tawa ko calgu o jeeya o ɓuuri malayika teddude taw tan hakkille o jaltima e dow tuuyo yo taw mbimi ko ɗo wawi jeeyede foof o ɓurtima malayika teddude so tawi yo Allah dandu tuuyo ngo ɓurtima tuuyo ngo joni ɓurtima hakkille o to wawi jeeyede foof emo wawi wonde foof o jasdi how ɓurtima dammuwol jasdi faami haala ka woni jihad nafsu alay sago neɗɗo faama ɗum tuuyo so tawi tan ardima hakkille o jasdi haw ɓurtima dammuwol jasde to Allah ɗo Allah noon ko kañum tagiɓe kamɓe foof tagi malayika fawi dow makko tagi dammuwol fawi less makko lombimo hakkunde ɗo wimo test an nawata hoorema laaɓal ma no ngabbinma ha ɓurtoɗa malayika pawanoɗo dow ma o walla tuundima no tellinma ha ɓurtoɗa dammuwol gonnogol lesma ngol to banggue jastoyde faami haala ka laaɓal no ngabbina aɗa sippire fittandu ɗum aɗa wiya ɗum ɗo jarani somi dañi ɗum ɗo ne holko to wattidoyta mi suɓima heddodade e Allah mi wasa yande e ɗum ɗo mi wasa Allah ayi a daɗi a fooliɗo fittandu am onti dow paaɗa aɗa sikki Allah no majjanma ko goppuɗa ɗo ko woto sikku ɗum de woto sikku Allah majjani niveau ko goppanɗa hoorema ko tuuyo kaɗɗa ɗo hoorema ngo aɗa sikki Allah no majjanma ɗum Allah no jogui ndesari gondi tuuyo kaɗɗa ɗo hoorema ngo Allah majjananima ɗum de ina andi ɗo tolnema saabi ko kanko tagui tolno ngo e nder maɗa woto sikku somi woppi hay goto andana kam ɗum somi ɗum noon yomi yan hen tan gotol mi ara mi tuuba cheyɗade ne waɗa gara no walluma ɗum noon ko belaɗe foof noon wona tan fannu goto ko belaɗe foof joni noon e nder hen an a wawi folde fittanu ndu Allah nana dara ina andi ko goppuɗa ɗo ko goppirɗa sababude mum ina andi kadi no wayi sadde woppude ɗum adduno malayikaji ndeɗi pelata ɓiɓɓe adama to qissa haruta e maruta Allah wi malayikaji jamɗino ɗe wonko mbaɗmi e mabɓe soye mon mbannomi ɗum mon gofannomi ko ɓuuri koɓe gofatami ko faami ɗum de wadde firti ko Allah no andanma tuuyo gonɗo e ma o ɗo tuuyo o irtori e maɗa eno dilliri e maɗa eno ɓernde nde diwniranta yidde yanoyde e hunde nde tan poltoɗa ɓernde nde malayikaji fof no daara oɗo test jahowo beela omo jogori atmude walla ala tan ha mbiya ho a gañima a ɓenni malayikaji fof poɓɓatma bravo bravo o daɗi hen de Allah dandimo yande hen de o ko gorko o woni gorko polowo fittanum kono noon no fittandu yiɗiri foof ko noon tan o ko pebluɗo e nder worɓe eyyi ɗum woni noon hankkadi fittandu ndu foltima tuuyo ngo hakkille o foltima tuuyo o hankkadi laaɓal no ɓeydo omo ɓeydo ngabbude ha o teddoya o ɓuura teddude to malayika o ɓuura teddude malayika o ɓuura teddude e dow malayika to Allah to o nooto yo konngol jomiraɗo wala kad karramna bani adama teddini ɓi adama kala ko wona ɓi adama o ɓuuri teddude dow mum so wona ɓi adama baɗɗo ko ɓuuri ko waɗi ko ala ko Allah tagi goɗɗum kono tedda ha ɓurama teddude
joni noon omona rewi tuuyo ngo tan dammowol ko kañum jeyno tuuya o tawoyi ɗum toon eyyi gasi dammowol wona kañum jeyno tuuya o ari o tawi ɗum toon o heedata ko caggal mum dammowol kañum hokka tuuya kanko noon o woppi hakkille makko o faye tuuya tawde kay ko an tawi neɗɗo e galle muɗum ko caggal mum tan mbawata heed famani alaga wadde dammowol heede dow makko a faami exemple o de sa tawi neɗɗo e galle mum caggal mum tan ketta dammowol ko kañum jeyno tuuya kanko noon o naati e domaine tuuya o tawtoyi dammowol e tuuya muɗum sen mbi dammowol noon ko mumantewel fof bawguel wonde waɗaka hakkille kañum waɗa tan ko tuuya kanko woppi hakkille makko o tawoyi dammowol e tuuya muɗum wadde o jasti haw ɓurtima dammowol ngol jasti ɗum woni jomiraɗo wi ara hayta man ittahada ilahahu hawahu afa anta takunu alayhi wakila am tahsibu anna aktharahum yasmauna aw yaqilun in hum illa kal an'ami bal hum adallu sabila bela ayyani o dewɗo belaɗe fittanu o jaggi Allah makko ko kañum woni belaɗe fittanu makko o jaggi belaɗe fittanu makko ko kañum woni Allah makko ko belaɗe ɗe jemiri mum fof ko ɗum o waɗata jomiraɗo wi ay oɗo inum ay ɓeɗo waɓeni ɓe in hum illa kal an'ami ɓe mbayani so wonano dammowol so wonano dammiri nemaraɓe bal ɗaccu hum adallu sabila ko ɓeɗo ɓuuri majjude lawol e dammiri soɓe ɓe gari ɓe tawti dammiri e poste mumen ay to malaykaji to tonnene kadi kadalika ko hono noon tan malayka tawde ko kañum hertinanano hakkille joni noon an a ƴetti hakkille ma o a tawoyi malayka e alay saago monta e dow makko sabi ko kanko jeyno kanko tottono kanko ko ɗum tan o hertori an joni a waddi hakkille e tuuyo foof a woppi tuuyo ngo a ƴetti niveau hakkille o a ari Allah ɓamtuma ha dow malayka o faami haala ka ɗum woni jomiraɗo wi wo jahidu kaɓe e pittali ni ceer pittali yo kaɓe fittali yo haɓe de ko jihadi kedi haydara sattani hen nde wonno kala ko Allah harmini e julno omona dagnanma ko sawdi ɗum hono ɗum omo dagnanma ɗum kala ko wawi harminde ƴeew hono ɗum tan ko sawdi ɗum nana ɗon tawna dagui eyyi ko julɗo tan sattinta e hoore mum sa ƴeewi joni nde Allah harmini zina nde ay sonno joni koko harmuno tan wiya zina e kala ko abbiti e mum haydara hankadi jotodiral debbo e gorko gasi tan woodani e nden musanno ha ɓurta kono Allah dagni dewgal Allah dagni dewgal no wawno o harmina zina taw ɗo harmini ɗo ko moni foof yowanan ɗum kumpa tan gasi hande ma yiɗa foof sa humpitima sa ari ga bone rewma so woni noon denɗi nden hono mbaɗan noon walla sosoɓe walla sosoɓe in ceerno so wayino noon holko mbawnoɗa hen ko yowon kumpa ma tan ala humpitade nden ɗon yeeso ma kono ko test yowon kumpa ma ala ko mbawɗa hen kono ƴeew ay nde o harmini ɗum ɗon nde nde o harmini zina o wi ɗum yowon kumpa ma banggue zina to o dagnanma dewgal an ka gorko dewgal ma nini matana wo sulasa wuruba ka debbo joom galle ma nini haaɗe mum faami haalaga kadi Allah no andi maslahaji ɗi hen goto fof fodde muɗum debbo o gorko o hen goto fof ko ɓetu mum tan woni ko hokku ɗum woto yimɓe juum on banggue de pourquoi rewɓe ne nawlirta Allah no andi de Allah no andi hen goto fof ko kanko tagui pièce muɗum omo andi pièce muɗum ko hattani hen goto fof ko kanko tagui pièce muɗum omo andi pièce o ko wawi rondade e ko moƴƴata e muɗum masna bo sulasa wurba gorko debbo haade joom galle ma faami haala ka wadde mettani nde Allah harmini zina nde o dagni dewgal mettani nde Allah harmini tew mbabba tugal nde ay tew mbabba guirje nde Allah harmini ɗum nde ƴeew ko dagni ko so wino tan tew fo hankkadi gasi tew mbabba tugal no harmini ni tew fo hankkadi ala fo tew dagotoɗo ala ko mbawɗa hen nden sosoɓe jajaɓe tawa noko jaltiɗo nden so tew fof wiyanoma harmini
ceerno sa mbiɗa anndi ko gonta heɗade ɗo tafsir kono noon ayi tebbuli ɓurɗi ɗum weldanen ɗo tagi ha wayno leydi zina mo mbaɗannoɗa to o kay Allah hokkuma debbo mo ngannduɗaa ko paɗɗuɗo debbo mo jogornoɗa zindude o tawno daganima Allah hokkuma gorko paɗɗuɗo ɓurɗo tuuyo ɓurɗo dakamme e gorko mo jogornoɗa zindude o taw ko joom galle ma no daganima wadde sattani Allah sattinani meɗen ma jaala aleykum fi dini min haraj nde Allah harmini sangara nde yaw jarameje daguiɗɗen mbayi hewde so wino no sangara harmiri ni kala jaram ko noon harmiri kedi Moussa kono noon kala tan ko harmina e meɗen goɗɗum ko dagna ene ɗon sawdi faami haala ka ala kullin tan wama jaala aleykum fi dini min haraj ko heddi ko won hen cikkata ko sattede ko ɗum ne wona sattede eyyi wonde neɗɗo wujji yo junngo mum taƴ en so wari yo warte en ɗum ɗo wona sattede ɗum ko neware woni ɗon ɗum ko newoye woni ɗon ɗum ko an hunci hurum ayde kuncuɗa hurum nde Allah waɗiri ni ko ha jawɗele ɗe mbawa hisde yimɓene cohlima so tawi joni wonti an a miijima joni sa waɗi ka barateɗo rende hayti warta a jogorani warta wadde ɗum joni ɓe mbiyatno wonde nde ɓe gaddi luwaji mabɓe ɓe mbi wonde so neɗɗo wari wartama firti ko perte woni ɗon par ce que baraɗo o maayi déjà gasi bartaɗo o kadi wona kañum e hoore mum déjà kañum ne abbima donc ko perte woni ɗon ko kamɓe goni paamañ eyyo Allah wi wala kum fil qisasi hayatun ya ulil albab no mbiɗa ni so wurini ɓuranno wonde perte par ce que kanko o barowo déjà andama ko barowo omo jogui ɓerde wawde warde kanko yo warte ɗum ɓuuri ay so wartama kanko heddiɓe kisira sababuni makko eyyi walla ɗo joni wala kum fil qisasi hayatun ko Allah wi ono woodani on e joftigu he gurdam ko ayi ɗo joni omo miiji so wari ko barateɗo ko wawi sekte foof ko wawi habde foof ko wawi serde hakkille foof omo miiji omo yanana so wari tan ko barateɗo jarantamo fittanoma kono haɗɗo kanko ko seki foof mo wi wallahi mala mbeɗen fatma to mo ƴeewe solution goɗɗo ko wona warde no mawɗo kuɗel najo ni mi aray moon seeɗa kamɓe keydimi ga ndi wuuro ngo fof wawi mo joni noon ñande fof ko piyaɗo joni noon wulliti hankkadi joom wuuro wi joni ko raɓɓiri ko hankkadi kala piiɗomo hankkadi ko tottanamo nogas kala piiɗom taw kamɓe fof mbayimo ene ko piyaɗo kala piiɗom ko tottanamo nogas hankkadi joni noon neɗɗo yiɗat fiidemo noon hankkadi miijo nogas neni ko nogas tan jogui nogas noon par exemple noon ko nogasuji baɗɗi qima ɗi nden joom yiɗa fiidemo miijo ko nogas tan jogui tan hayta noon tan o hiisi joni noon ɓe mbi kanko noko tooño o andi hankkadi piiɗom fof ko tottanamo nogas o watti tooñ kanko ne mbiɗomo totte nogas woodi mawɗo goto tan mawɗo tawi e dental tan o tappisi ɗum noon goɗo mettini ɓerde mum tan ha mawɗo haaɓi tan seki wurtoñam min tawi noon ko mbawɗa hen min tawima ni o yiɗi ko on fiyamo tottamo nogas on dari ɗon ha joni wiɗo waji goto wallahi somi jogino ɗo nogas momi fiyeteno ɗo ha maydoro so wonano mi ala nogas somi fi mbeɗa andi komi cokoyteɗo ceerno walla komi fil qisasi haya tun joftingu ina waɗi guura no waɗi nafoode eyyi aɗa miiji tan sa wari ka barteteɗo sa wari wonko tawata ma hen ko ganduɗa jarananima ayi no kundel naɓe ɓeeni joni tottude nogas o joni jaranani ɓe ayi oɗo hiisi sababu no ɗum eyyi kiba noon oɗo mo ganduɗa ko fittanu mum woni jaranani fittanu e hoore mum fittanu sa itti kono yahuru i ceerno so wonade tawa seeɗa hakkille guittuɗa kono ɗo joguiɗa hakkille seeɗa ɗo kay mbeɗeni wayno aduna mi felliti ina jaranimi ala ɗum ko suwa yettade tan ina jaranimi wardemo mi waare ɗum ko suwa yettade tan
won waɗannoɓe ɗum noon won waɗannoɓe ɗum ko wayno Umayr ibn Wahb wino ko nelaɗo Allah ina jaranimi waroyde nelaɗo Allah mi ware ko ƴettingal pellital ne kedi omo yananani kadi so wari nelaɗo ko barateɗo ono ƴettingal pellital o wawa yettade tan o wara nelaɗo o yalta o daɗa kono noon o miijima kadi wonno wayata no wawi wonde kono ko wawi wonde foof jaranimo kam yo war nelaɗo tan o warte hakkude makko e Safwan ibn Umayya caggal wolde Badr ɓe jooɗi ɓe jewta joni noon Safwan wi en leptama ɓerɗe men pasnama jiknaɓe men mbarama miñiraɓe moñiraɓe mbarama aɗa andi Safwan ko ɓi Umayya wara koye wolde Badr Bilal warimo joni noon ɓe mbi ɗum fof ko Mouhammad adde men oɗo bone o bone fof ko Mouhammad adde men kanko Umayr ibn Wahb wi min de mi wondi sinno tan wonano ñamande fawide e dow danam nde ina wonde cukalon tokson kon jogormi woppude aduna mi anda hol jogorɗo wurnude ɗumen mami yahanno ha Madina mi wara Mouhammad mi ware Umayya ne kañum ne yidde ɗum Mouhammad maya o wi so tawi kay ko ɗum wonno probléme ma régli ñamade fawide dow dande ma ñamande min mi watti ɗum ñamade mi garanti ɗum ɓikkon ma min mi watti ɗum e ɓesgam mi wurno kon l' essentiel ko waranen Mouhammad kay sa waɗi ɗum kay a gaynani en foof toon kay woto hul so tawi tan ko ɗum hadma warde Mouhammad woto hul ɓe naatoy nder suudu kamɓe ɗiɗo ɓe nanodiri woto hay goto tin feere nde mbeɗen yaha kono anne woto haalano hay goto wonde ko ɗum nawimi anne yaha kono woto haalano hay goto ko ɗum nawma ɓe cuuɗi habaru o kamɓe ɗiɗo kanko Umayru o ƴetti laɓi makko o waɗi hen posone o suuɗi o fokkiti o feewi Madina julɓe ɓe guinnir noon ko cheyɗanu Quraysh noon julɓe mbiyam noon ɓe cuynimo ara ɗo wirti foof hankkadi ayna Mouhammad omono mofi laɓi makko noon mbaɗaki posone e nder ɗum ɗo ayna Mouhammad ɓe mbiyamo fil masjid omono jama o ɓenna kadi o fotta e goɗɗo kadi ayna Mouhammad nana jama tan ha Omar bun Khattab soynimo tan wulli Umayr ibn Wahb cheytanu Quraysh wallahi ma jaa bihi illa li shar Umayr ibn Wahb cheytanu Quraysh mi wondi addanimo ɗo so wona bone o ko bone tan addata ɗum ɗo woto pawte e makko yitere ndewe e makko Omar no ndaaramo wi holto feewi ɓe mbi o namdotode ko Mouhammad Omar ummi rewi caggal makko wi jehen haɓe ƴetti hade makko natoyde Omar jaggimo wimo to ko cohluɗa e nelaɗo oyi cohlumi ko won miñam jagganoɗo ɗo no daha addimi ɗo ko yidde yon totti tan miñam o walla soɗo jaɓa mi sotta mi iraɗo ɗum tan addimi Omar wi sirani Omar jaggi haaƴi jungo ngo poñirimo caggal wimo ɓennu jaggirimo noon tan addimo ha yeeso nelaɗo wimo joni haalɗo haajuma woppatamo o wi kañum woppatamo hoolakimo o wi nelaɗo wi Omar yo woppam Omar wi nelaɗo mi woppani o hoolnaki nelaɗo wi eyyi Omar woppumo Omar wi ya Rasulullah o hoolnaki bone fof ko oɗo rowdi o ko ni sirani nelaɗo wiye kono woppuma tan Omar woppimo ari jooɗi sara nelaɗo no elle jiɗɗo jooɗade yeeso nelaɗo ina paari hunde fof wonko jogori kewte pour wawa faddade ɗum joni noon nelaɗo wimo Umayru holko adduma mbiɗa holko adduma o wi addimi ko miñam goto oɗon dahno ɗum ɗo e wolde moon Badr joni noon addimi ko miñiraɗo o yidde wasiyade omon moƴƴere yon gondire makko no fewiri walla so tawi oɗon jaɓa so mbiɗa jogui cottiko tottitomi miñam mi nofta mi sotto nelaɗo wimo ko ɗum tan adduma o wi ɗum tan addimi nelaɗo wimo ittaqillaha ya Umayr hul Allah Umayr wona ɗum adduma an adduma ko an e Safwan ɗeɗo balɗe on jooɗinoma hedde suudu Kaaba ɗo mbiɗa sonno wonano ñamade fawide dow hoore ma e cukalon tokoson kono ganduɗa anɗa no jogori wurdude ma aranno mbarani
on Safwan wima so tawi ko ñamade ma kañum garanti ɗum ɓikkon ma watte ɓesgu mum muhim tan ko yaya mbaranaɗo Mouhammad jagguɗon toknuɗon laaɓi mbaɗɗon hen posone mofɗa laaɓi ki kawruɗon onon ɗiɗo yo sirru o haaɗa hakkude moɗon laaɓi ki wona kin woni gonki e nder wutte maki omay neni ɗi qissaji ɗe min jeeyata te kamɓe koye maɓɓe ɗe kaala ɗi Umayru wimo man akhbaraka ya Muhammad hol kabruɗomo ɗum ɗo nelaɗo deƴƴidari mo tan moosi o wi ashhadu an la ilaha illallah wa annaka ya Muhammad rasulullah an ndeke a nelaɗo Allah ko minen emin kaɓama fodde ɗiɗo duuɓi fof Muhammad ndeke an koye gonga gonɗa te ɗum ɗo min e Safwan komin kawri ɗum ko hay goto amin mbeɗa yenna saktani sirru o te ko gummimi Madina Makka faade ga ko hay goto adakimi ɗa sonno won nannoɗo e kono hay goto adakimi ɗo saka wiye kañum habri ni woni ndo ay tuubi ɗe o wi nelaɗo hokkam gueɗel gotel mi yaha Makka mi noddoya koreji ɗi e l'islam mi andinaɓe nde koye fenani min goɗi ɗon tan ndeysan nelaɗo wi ɗum noon allimu ahakum dinahu ndeysan ngal waaleykum salam taala marhaba balle musidɗo mon o gandinemo diine makko ndeysan sahabaɓe peewe makko hankkadi gardunoɗo bone ne arde fitina hankkadi goto fof no maɓɓodira e makko goto fof no danodira e makko hani Allah ka ha yoma beela wodanima beela wodanima o woni ɗon o janggi dumunna kono woni goƴa makko fof ko yo nelaɗo hokkumo yamirore o yaha Makka o wona e noddude e l'islam ha nelaɗo hokkimo yamirore dañi ko ande diine o rutti ndo yetti ndo faandi nde yimɓe tini omana ara e honno kala mana ara a yiyat tan kamɓe fof mbaɗa groupe el maɓɓe ɓe gona e soynade hol garowo o hol o ko kaari ɗi to yano to ummi ayi ɓe daari ɓe mbaɗi groupe el maɓɓe ɓe coyno Safwan nde wonno no andi ko nawnomo Safwan sikkitaki Safwan wi ɗo koye feewi hankkadi ɗo koye feewi o ewni e nder maɓɓe omo yiɗi no elle andinde ɗe wonde wonko keewi koɓe jogori weltorade kamɓe fof kono kankone ko hen o jeeya wona oɗo Umayru tan waɗi ɗum kanko e hoore makko ko hen o jeeya o heeñimo ardi tomo haalana yimɓeɓe o wiɓe abshiru bima yasurrukum abshiru bima yuzhibu ghaydakum fi badr beltore ɗe ko jogori weltinde on beltore ɗe kono itta mettere moɗon e walde Badr o sikkitaki taw tan oɗo arti firti ko waɗi Muhammad o wi oɗo ko Umayr ibn Wahab keɗoɗo e makko habaru joni joni mona weltina on Umayru no ara kanko Safwan mo heeñi Umayru habru yimɓeɓe ayi no wirata habru yimɓeɓe ni ko ha yimɓeɓe ganda kanko ne mo jeeya hen Umayru haalani hay konngol ngeloba mum no taaɓo eɓe ndaara ɗum ha yetti ha naate nder maɓɓe Umayru ko woni to gummiɗa o jaabaki ɓe ni hawtelle ngeloba he ɓe ndaara mo Umayru ko gonduɗa koɓe ya qawm u'budu llaha wahda inni ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah hemon dental gottude ne Allah koy nande koye fenani moɗɗen de min noon mi seedima ala dewateɗo sohna Allah Muhammad ko nelaɗo Allah eɗeno ɗo jedda Muhammad fodde duuɓi kono wallahi koye gonga o woni bandiraɓe kala e moɗon jogorɗo malere yo ar naata diine Muhammad kala e moɗon mo ganduɗa ko jogorɗo malkiseede aduna e laakara yo heddoɗo heddiɗo heddi omo waajoɓe omo ewnoɓe mo haalanaɓe pille omo haalanaɓe jikkuji nelaɗo moƴƴi ɗi nelaɗo wondiri toon e makko omo haalanaɓe wonde no nelaɗo tiniri wonde ko garnoɗo warde ɗum jaggiranimo ɗum fiiranimo ɗum leptiranimo ɗum wardanimo ɗum yaafimo o rutti kadi newnanimo o rutti kadi habrimo ɗum ɗo ko ganduɗa koye nder ɓerde makko wonno kanko de omo noddaɓe mo laaɓaɓe deeɗi ɓe garɓe naata ayi heddi ko Safwan wimo tasal taballak yo halkare woodane
ɗum ɗo woni ko gartirantamin woni noon Safwan ko kañum fellitno hankkadi no jogomo jogo alhaali makko kadi saa e saa fof no noon hokkatnomo kañum ko galo wi hankkadi wonta hokkude mo mbuuɓa wonta hokkude mo ndeysan kono ayi to fathu makkata fathu makka Safwan e hoore mum kañum ko nden tuuba e jaɓi Allah kono Safwan ko kanko oɗo Umayru ari woni garanti muɗum nde ɓe ngari nde Safwan jeyno koye nelaɗo wino yo mbare ɓe hayso koye suudu Kaaba Umayru ari wi nelaɗo min de mbiɗa moola Safwan mbiɗa yiɗi jaafoɗama nelaɗo wi kala mo molɗa min mooli ɗum min jaɓani ɗum ɗum noon wi Safwan to woni oyi Safwan koko togi yalti ɗum ko qissaji goɗɗi no juuti ko sira annabi e ala kullin tan ko ha paamiren ɗum ina jogii ɓe ngannduɗaa ko fellitooɓe warde ɓe mbare ɓen no ngoodi kono haqiiqa so tawii neɗɗo o hakkille makko no tawa ngañgu hippaani ɓernde nde so miijima so warii ko bartateeɗo o jogoraani warde faami haala ka ɗum woni wala comme fil qisas hayatun ya ulil albabi lahda woni wala comme fil qisasi hayatun ya ulil albabi hano woodani on e joftiigu hee nguura nguurdam hay ko joftorɗon ko ko nguurdam wonani on heen woni ceerno Cheikh Baye ko mbiɗa ɗo ko wonde yeddooɓe nelaaɗo ni e mbirniiɗi ɓe wallahi ɓe wonaa ɓe njiyan ɗiɗo qissaji min nde wonno sira annabi o hay defte maɓɓe ɗe mbeɗe jiima heen hay defte maɓɓe ɗe mbeɗe wallitoro enen defte maɓɓe kam kono wonaa ɓe njiyan ɗiɗo qissaji ɓe njii kay ko heddi kay koɓe pirde ɗum sifaaji goɗɗi walla kam sahaaji ɓe ŋaaño koye tan ɓe jawta enen maɓɓe noon kam ene defte maɓɓe ɗe ngannduɗaa ene ngara haa e ko wayni ndiwa ɗum kono qissaji tabiɗɗe cellinaɗe ayi kanko Safwan ne ndeysan nelaaɗo hollimo ko cikku kaawniiɗo cikku kaawniiɗo sabu ayi ndew ari nde nelaaɗo yeɓirino yo ware kono noon oɗo Umayru ari garanti mo e fathu makkata ndew o fokkiti o dogi ndew dogata nde kanko Safwan o fokkita no feewi Yaman ndew wiya tan nelaaɗo dagni ƴiiƴam makko fokkito feewi Yaman hade makko yettoyaade noon o ari haa e maayo omo wonde maccungel makko gootel eɓe gonde laawol he ɓe nani dille won garoowo o wi maccuɗo hol garoowo on wimo le ko Umayru ibn Wahb arata tawi Umayru garantanimo to nelaaɗo Allah haa nelaaɗo wimo ya noddoymo a gannda tan jikku nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam nelaaɗo wi ɗum no ya noddoymo mi jaɓanimo mi yaafimomo nde on wimo ko Umayru ibn Wahb arata tan o wi ala wawa wonde ɓennu dogen walla so tiisi laana ala ɗo hade makko yettade mi diwat mi yana e maayo he mi maayo ɗo oɗo o ardani so wona wardini sabu ko naatɗo diine Mouhammad nde o naati diine Mouhammad nde komi taƴinoɗomo kanko omo joganimi ɗen cekdele kadi Mouhammad koko yimiri wonde ɓe mbaram ɗum noon so ari o ardata mo ɗo tan ko wardini ƴeew maccuɗo makko o wima kono wota heeño ene mbawi taw wona ɗum fattan ha nana ko haali o wi mbeɗa andi o waddata ko yidde nawtude ɓe mbarami toon wargo koyeera ɗum noon mi maayay maayo he tan ɓuuri o felliti o wi joni yo fad haw anda so tawi on ardi ɗum ko wardemo o fada on waramo ɗon kono so wino nawtamo to nelaaɗo pour o ware toon e koyeera ɗum kay ay goto wanowdemo ko ɗo mayata on yetti wimo wonde weltoro nelaaɗo Allah yaafimama mi garantanima to nelaaɗo Allah ar jehen o wi ala makko mi jaɓani ɗum ko plan woni ɗon jiɗɗa ko funtudemi hami yaha toon dañon wardemi toon e wargoji moɗon fodde 90 kilométre ndeysan on wadde makko ha tampi o sali o yo yahani o wi saɗa wara mi mbarami ɗo walla goppami maayo he kono so ɗum ala pour mi yaha toon hay goto hawrata he on tengtinanimo waɗi no waɗete no fof o wi joni tawde ko hono noon hokkam garanti mo mbiɗa yananire wonde nelaaɗo Allah wi yaafimani so tawi tan ɗum woodi
min fo e wasde e wonde e diine Muhammad somi nani konngol makko mbeɗa andi o ñamtata konngol makko kanko walla somi yi alama makko min fo e wasde wonde diine makko mbeɗa andi kam kanko o wona pirtowo aadi Umayr waddi hen ha tampironki o rutti to nelaɗo Allah wi mi noddimo de kono o salima o hoolaki ha joni o wi ko alay saago daña garanti tan walla o yiya mande nelaɗo itti kaala muɗum ka natirno fatho makkata tottimo wi nda tottoymo kaala ka mbiyamo kadi somo ara yo fiilo kaala ka ay kan kaala ko kaala gandaka nde wonno nelaɗo natat fatho makkata wayi kono elle han kadi match final ni aduna fof nena hucciti hen no daara ayi ɗon joni kala gonɗo ɗon ne haasi andete kala ko ɓorni ne haasi yiyete ɗon joni nelaɗo nde natata fatu makkata ne wonno aduna fof nena hucciti hen kaala mum ka fiilino ka o wi tottuma kaala ka yo fiilo ɗum kala e sahabaɓe ɓe jiiɗomo ma hormoromo kaala ka so hokkanimo kam o wardatamo ɗum ni woni nde o wi kaala nelaɗo Allah ka o fiili kaala ka o felliti artude nde o ari noon o tawi nelaɗo no juula ngoɗo ha joni noon omo manki hoolade nelaɗo silmini omo waɗɗi puccu makko omo fari kay so tawi nelaɗo wi jaggemo tan tawi o waɗa e mbayi nelaɗo silmini haade mum yeccita tan wi ya Muhammad inna Umayran qad zama annaka afawtani asadiqun huwa am kadib o mayru de aajima wonde ka jaafiɗo mi beela ko gonga walla ko penɗo o tellake puccu hede ndeysan hay goto wonani nelaɗo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam jippe puccu wimo jippo e puccu ma ya aba wahab hema bamum wahab jippo e puccu ma komi jaafiɗoma ko haali koko gonga kadi nelaɗo wiidemo nde bamum wahab nde wonno neɗɗo noddirta neɗɗo soowore e ɗin ɗon sifaji ko neɗɗo mo teddini neɗɗo mo teddinɗa ko neɗɗo mo teddinɗa coowirta bamum kaari hema bamum wahab jippo e puccuma nelaɗo mawno wiidemo hema Safwan tan jorɗo kos kono sowirdemo bamum wahab nde tindinde wonde teddinirdemo ɗum o jippe e puccu makko o wayno kulowo nelaɗo kadi ummi feewe makko jaɓɓimo joƴƴinimo kadi mo hawa haw yanana oɗo kanko jaafiɗomo tigui wi nelaɗo holko noddata hol diine ma o ko yamirta nelaɗo haalanimo diine o fodde ko Allah haaji yo haalanmo o heeɗi haw gasni oy kon nelaɗo mbiɗa yiɗi muñanoɗami lebbi ɗiɗi hami micco hen no moƴƴi nelaɗo wimo bal 4 ashhur mi hokkima lebbi 4 miccoɗa hen lebbi 4 miccoɗa hen eyyi wonɗo gona e hoolare ma hay goto mematama eyyi kono annen woto ñaayi hay goto hurum muɗum kono tawde aɗana hiisi aɗa hisni ɗemgal ma aɗa hisni baɗe maɗa hay goto mematama ko e diine ma gonɗa a wonani taw juulɗo kono noon min ngala ma haaju ala e man haaju o woni ɗon ha wolde Tabuk yontoyi e wolde Hunayni on saaha nelaɗo sallah sallam ari ɗuɓimo nde won noon ko pewnannoɗo mécañeje kanko ko jeeyannoɗo silameje en gaawe en mécañeje en matériel uji haare mo joguino hen ko heewi waɗi kanko galo yimɓe ne gara kadi luwa e makko luwa on saaga so garti joɓa won hen kadi gara o luɓa ɗumen ni nelaɗo are makko kañum e hoore mum yaɓɓi koyɗe mum arani wona no neli goɗɗo ni nelaɗo kay artan ha yettimo wimo Safwan mbeɗa yinno luɓami mécañeje silameje joguitaji emin jogui haare nde min kaɓoyte ɗin omo andi oɗo hande no jogori aduna o foof e tamande e jungo mum ni o kay so welano wiyatam ko addu kono ni tan luɓmin o haawa o wi a gasban huwa walla am beela ko keptugol walla ka keptuɗo walla sa keptuɗo tan mi tottuma mi itta hen hakkillam gasi nelaɗo wimo bal istiaratun madmuna ɗaccu ko luɓal kadi ko baɗagal garanti firti ko so tawi wonko majji toon min mami yoɓ so wonko boni toon min mami yoɓtu o itti o totti nelaɗo ko nelaɗo sohli ko
kono noon wolde yonti o yaade e nelaɗo e wolde he wona omo haɓoyeede ala ko matériel makko noyimo kanko joni noon Allah waɗi mo reena matériel makko ɗum tan noyimo julɓe pooli heferɓe ɓe poolgu bongu towat tan haare to joni noon heddaki so wona julɓe dañi e gañle dañi jawdi ko ganduɗa ɓe meeɗa dañde ɗum e wolde ndeɗo wolde ko julɓe dañi hen e jawdi ko ina wawi jogade hen goto fof kaddi gurdam muɗum ɓesmum taniraɓe mum fof gara ɗum ina hen heddi noon wonde wonno won natɓe l'islam ko ɓooyani nelaɗo ne feccodira e ɓen natɓe ko ɓooyani ɓe mo Allah fati qulubum nelaɗo ne hokkaɓe ko heewi goto fof nelaɗo hokka ɗum ko yoɗi i kanko Safwanu mo daara ɓernde nde addi o wi ha nino taw mi naatino o diine min nene mi daña ko dañete ɗo ko ɓe julɓe ko peccata ɗo hannde ko ha nino taw mi naatino o diine geynude mo miijaɗi ɗum tan o wi tan nelaɗo yimo ya aba wahab a turidu an takuna laka mithla hada beela aɗa yiɗi ɗo hono ɗum ɗo wonanma yani hono dammiri gonnodi ɗon ndi tan beela aɗa yiɗi hono ɗum ɗo o ya Muhammad hol gañƴo dañje hono ɗum ɗo nelaɗo wimo oddino idan ɗum noon ɓattu oddino o ɓatti nelaɗo taƴi temedere ngeloba wimo nda ko an jeeyi chefere noddaɗo yo Allah naata diine wi ala muñine kam mi ƴewra hakkillam itti temedere ngeloba wimo nda ko an jeeyi omona hawa est ce que no wawi wonde walla wawa wonde ngeloba goto jawdi mum saka nden temedere ngeloba hay joni ko milliardaire saka nden no pamrata ɗum tan aɗa wawi famde tan wiyeɗo joni nouveau modèle 2026 fodde temedere mum tan neɗɗo goto itta hokkuma ɗum noon tan pamrata ɗum i joni noon omo miijo beela no wawi wonde walla wawa wonde tan nelaɗo wimo argay joñ gueloɗi ma ɗin ɗon banggue o joñi gueloɗi ɗi banggue cangol gotol no wonno ɗon no waɗi dammiri tan ha yoɗi nelaɗo wimo no mbaɗa e ndiɗo dammiri ni o wi Mouhammad holmo yiɗata dañde hono ɗum ɗo nelaɗo wimo e ƴettu ɗum ɗo ne ko an jeeyi mbatta ɗum e dammiri maɗi mbatta ɗum e gueloɗi maɗi o wi istihza'un ya Mouhammad beela ɗum kam ko jalkito nelaɗo wimo bal huwa ata'un ɗum ɗo ko dokkal ko an jeeyi ɗon no o dari o daari nelaɗo o wi mi wooni hay ɓernde wootere hattanta ittude hono ko ɓernde ma nde itti hokka ko so wona ɓernde annabi hande de Mouhammad mbeɗeni naata diine ma o wona noon fodde ko dokkuɗa kam ko de ala ko yiide ɓernde ma nde fodde nano gollortoni mi yananama ɗum wona ɓernde neɗɗo simple ɗum ko ɓernde nelaɗo tigui wonata ɗum noon ala dewateɗo so wona Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah ni Safwan kañum ne natiri l'islam ayi ɗiɗo fewjunoɓe waroyde nelaɗo Allah ɓeede ayi ɗo ɓe battili kamɓe ɗiɗo fof ɗum fo gontina kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa ko ɓattiɓe nelaɗo Allah golluɓe diine hen ko heewi ɗum woni wa jahidu fillahi haqqa jihadihi kaɓe ɗe e Allah fodde no foti haɓorede tampe hen jihad o noon en mbi ko jihadu nafsi ko ɗum tawa woni ko ardi ɗum tawa ɓuuri sattude eyyi jihad o to julɓe e heeferɓe en ɓooyiɗo de kono tan ɓe sikki ala ko bonnata wona haqqa jihadi huwa jtabakum ko kanko Allah woni cuɓiɗo on wa ma jaal aleykum o waɗanani on fi diine e diine o min harajine ɓittede Allah waɗanani on diine e diine he ɓittede de ala koy kala ko harminani on wonko dagnani on ko sawdi ɗum millata abikum diine babiraɓe ko diine bammoɗon Ibrahima biyeteɗo ni huwa kanko Allah sammakumul muslimina o inniri on jebbiliɓe min qablu ko adi yimɓe innira jebbiliɓe ɓeɗo jasɓe gara mbiyana mbatta yimɓe ɓe oñiɓe ɗum woni Omar bun Khattab nde naati diine o wi woto mi nantu konngol oñiɗo bal caggal hande komin jebbiliɓe min mbiyete caggal hande woto mi nantu saba bal aslama ɗum woni Omar firti artiri ɗum kadi ɗo muslim ɗo
sammakumul muslimina min qablu ko adi wa fi hada e oɗo alqur'ana ne kedi fof de o inniri on hen muslimina li yakuna rasul hane laaɗo laato shahidan ko seede aleykum e moɗon yawma alqiyamati ñalawma darde wa takunu onon ne laatoɗon antum onon shuhada akon seedeji alannasi e yimɓe ɓen ina heewi ko kalɗen seedan faago ngu ne siforto wona anna rusulahum ballagathum wonde nelaaɓe maɓɓe jettiniɓe fa aqimu salata darne julde wa atu zakata totte asakal wa atasimu jogitoɗe billahi e allah mawlakum kalifa moɗon fa ni'mal mawla taare kalifa wa ni'mal nasir taare ballo suratul mu'minuna simore julɓe bismillahi rrahmani rrahim bismillahi ko inde allah nde simore noon kayre fof ko makka nde jippi no ko nde temedere e 17 walla 17 walla 19 aya makkiye tun kayre fof ko makka nde jippi nde adima jaagol madina bismillahi ko inde allah arrahmani ko inde allah arrahimi ko inde allah qad aflahal mu'minuna jomiraɗo wi ko haqiqa malama ɓen julɓe alladina no ɓen hum no kañumen fi salatihim e julde mabɓe khashi'una koɓe hulɓe yankiniɓe walladina hum no ɓen ɓe ganduɗa anil lahwi gamerantere mu'riduna koɓe ɗurniɓe cokki en carte en dam en fof koɓe ɗurniɓe anil lahwi mu'riduna ɗum woni علي بن أبي طالب كرم الله وجهه رضي الله عنه عليه السلام فوفكو كانكو جي كانكو علي يوبرتي يمبي أنا جيمي e cokki ina mbaɗa tan hankadi tuuɗo mi naatiɗo banatiɗo joni noon o wiɓe ma hadihi tamahilu llati antum laha akifuna onon kam holɗi sanamuji wufni ɗon ayi ma hadi tama no ibrahima wirunoto yimɓe mum ɓe ayi ali watti ɗum ɗo ko tamasil eyyi jomen dam en jomen carte en ali watti ɗum ko tamasil o nandidini ɗum koye tamasil nde wonnoɗo jomumen ufni hen ɗo haydara jiyata gonda ko waktu yoni gonda ko o ko mawɗo gonda ko o ko suka hankkadi yimɓe fof gonti giƴiraɓe an ka cuuni koni ko an ɗum ɗo koni ayi mawɗo goɗɗo mo nannomi mbi woppiri carte tan ko sababu ni ɓiyi ko ƴettimo hen eyi gasi kam tawɗa woppi moƴƴi o yo harmini nanino ɗum nani ɗum gila min jangga noon min mbi ko hay ɗum ne kalnoɗo wi kono tawa wi ko ɓiyi ko kay mojibine jaati onno hankadi ɗumino tan teyani kañum onno hankadi sa woni hen kadi ka kangal sa woni hen a wondani hakkille i joni noon tel tan ha ɓiɓɓe o ƴettimo tan o weddi carte ɗe o wi bandiraɓe mi harmini ɓiyam huccita yam ƴettoɓe mi harmini ɗo nde o harmini ɗe wonani tamasiru woni kay tawde serdine ɗo e hakkille tene no hucciti hen waktu no wawi ɓennude tawtinani oɗon mbawi habrede ɗo maayiɗo ni mbiyon hamin jokkito ɗo walla kabre ɗon ɗo maayiɗo ni tawtinani walladina anillahu mu'ridun ga meranteje fof no ɗe potirno koɓe ɗo ɗurniɓe walladina hum no ɓen lizzakati wonande asakal fa'iluna koɓe golloɓe bi mana koɓe tottoɓe walladina hum no ɓen li furujihim wonande farjiji mumen hafiduna koɓe renoɓe anil harami ga haram eyi farjiji mabɓe ɓalli mabɓe fof koɓe renoɓe illa ala azwajihim so wona e suddiɓe mabɓe tan walla joomen galleji mabɓe ko hen tan ɓe kanni ɗum ɓe jawtani aw ma malakat eymanum walla ko jeyno ɗum ñaame mabɓe bi mana koɓe taari e to bangel islam ko dagnani ɓe fa innahum no ɓeeɗo de waaɓe ni gayru malumina ɓe gona ñiŋaɓe fi ittiyani hinna e yettade ɓe suddiɓe mabɓe e yettodirde ɓe joomen galleji mabɓe en ɓe ñiŋaka ɓe ñiŋaka e ɗum joni noon faman ibtaga kala mo ɗaɓɓitoyi noon wara a dalika ko wona ɗum kala mo ɗaɓɓitoyi caggal ɗum ɗo
caggal ko jangta ɗo ko ay mina zawjati suddiɓe wassarari e taaraɓe mbiɗa aɗa yanoya e rewɓe woɓɓe ɓe daganakima walla aɗa yanoya e worɓe woɓɓe ɓe daganakima sappore Allah nde nana yeeso ma seeɗa kono mo hokkuma yeru o wi ɗaɓɓoyde ko wona ɗum ɗo wona tan yanodiroyde e rewɓe ɓe daganaki ɗum wona tan yanodiroyde e worɓe ɓe daganaki ɗum kal istimna'i bil yadi ko hono noon ne kadi maniyorade jungo musiba bonɗo kañumne maniyorade jungo e bi mana rewde jaggude jungo mum tan na waɗa e gorago mum ha mani e yalta ewa weltoro ɗum ɗum ne musiba bonɗo ɗum fo jeeya koye faman ibtaga wara adalik walla wona rewɓe jagga won gueɗe ne mbaɗe farjiji mumen ha on saaha daña hen dakammeji wooda ko yalte mumen ɗum foof de faman ibtaga wara adalik joom galle ma joom suudu ma ɗum woni ko laaɓi ko nguura e laaɓal cella mawna e laaɓal maya kawra e joome awa ko heddi ko noon tawde fittandu ko ni addiri tan yo fittandu ko kirani eyyi ɗum woni ko holnaki ko faman ibtaga wara dalik jomiraɗo wi kala mo ɗaɓɓiti ko wona ɗum ɗo fa ulaika no ɓeeɗo de humul aaduna ko ɓe goni yowtuɓe ɓe goni jaggiɓɓe de wadde yoɓe tuub tan ɓe gara tawde ɓe cuwa mayde soɓe mayi noon hankkadi bone waɗi tuubgol ala kono tawde ɓe cuwa mayde ina wawi wona ɗo e janggo kikiɗe ina wawi mayde nde wona ɗo e jamma ina wawi mayde nde wona ɗo e takkosan tawde ɓe cuwa mayde yoɓe keño ɓe tuuba koye yoɓe tuub soɓe mayi noon hankkadi gasi tuubgol ala walladina hum no ɓen ɓe ganduɗa kañumen li amanatihim wonande koolaji mabɓe wa ahdihim e aadiji mabɓe ra'una koɓe renoɓe walladina hum no ɓen ala salatihim e julɗele mabɓe yuhafiduna eɓe ndena julde nde surtout ɗo yuhafiduna ay yuqimunaha fi awqatiha eɓe darna julde nde ɓe waktuji mum ina subaka tan jaa ha gueƴe juule tan miijoɗa min kam waktuji hande ɗi waktuji joyi hande hol hen waktu mami juulani e place mum walla kanji fof mi juuliɗi kanji fof de elle julmiɗi koye place majji subaka o de elle ko jama julmi alhamdulillah eyyi ɗon kam mi gañima ɗo tisbar one ɗon ne ko jama mi gañima takkosan one ɗon ne ko jama futuro o gueeƴo on kadi alhamdulillah mi juuli alhamdulillah o ñalawma perdani waktuji joyi ɗi foof alhamdulillah ko jama mbaɗmi ɗi hay hen goto ɓoccitorakimi oɗo ñalawma jogorɗo ɓennude mo jogorani artoyde wa aleykum salam jeeyi jogorɗo ɓennude mo jogorani artoyde hay waktu goto ɓoccitorakimi kanji fof mi waɗiɗi jama alhamdulillah o ñalawma weeli wiide alhamdulillah kono jooɗoɗa aɗa micco oɗo ñalawma jogorɗo ɓennude mo jogorani artude tisubar o de mi juulanimo e waktu walla mi juulanimo jama walla juldumomi koye welsungo te ñalawma o ɓenni naati compte wonta artu o ñalawma ko kulminira e ma takkosano o de mi yina ha mbimɓe ɗeya woodi dalno seyɗani foldimi o ñalawma foolimo noon tan eyyi waktu so yoni tan moƴƴi ko yo tatte nde yoni nde annabi sallllahu alayhi wa sallam o wi ko so waktu yoni juulɗo ina wayno waktu o nana rewa e makko ɗon ɗo juulani no tiggoyel rewirta e nene muɗum no namdo endude yiɗi moynude ni kanko o juulani waktu o sertani e makko tottam juulam tottam juulam tottam juulam ha so tawi o juuli waktu o ene foti juulede nde juulɗele ɗe nana ɓamto kanko ne julde makko nde ɓamtoto e julɗele ɓamtotoɗe ɗe so ɗe ngari tan ɗe gudditane asmauji kanji fof ɗi ɓenna julde makko nde hakke no weltori no yettori tan udditira yiya won julɗele goɗɗe nena to mbolokana mbiya ɓennata kayre julde renanode waɗade noon foti waɗirede ni nde wiya dokke kam seeɗa
mi duwano julɗo mi o mi fuɗɗo ɓennude nde rokke nde arta ha e julnoɗo ɗum o nde wiya ɗum hafidaka llahu kama hafidtani yo Allah rene hono no ndenirɗa kam ni mi weltima a hokki kam teddugal e nder waktuji nde fuɗɗo ɓennude e ruttode ɓenna yo Allah dandu so tawi ko julde nde ganduɗa juulaka no foti juldede walla juulaka e waktu muɗum so juulama jama tan noon alhamdulillah juulama no foti juldede julde sa juuli jama tana daɗi ɗum ko hadis nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam juuldaka no foti juulede walla juulaka nde foti juulede oɗo waktu woni mo ganduɗa so ari omo yiya waktuji keddiɗi gudditanama ɓenni kanko waktu o wiyama ɓenna o wiye kirib ari kirib kib o wiyama naata wiye kirib soyno damal gongal wiyen faye toon toonne kirib o yiya malaikaji gone ufnade nde hersa nde wiya an lawol ma ko oto banggue nde ƴeewa lawol koyera ko toon nde jogori rewoyti yeru nde wiya joni noon haadami ɓennude dokke kam mi ruttoyo oɗo koynuɗemi hoynimi ko kaɗo koyera e dow waktuji foof mi yaha min nene mi huɗamo haadami ɓennude nde ruttito ha e joomum nde wiya ɗum bayyaka llahu kama bayyatani yo Allah yeebomo hono no jeeboriɗami firti ko yo Allah yeebomo e nder jeygol kuddi weddoma e jeygol tan wiyami wonda kam ɗum waɗi waktu alhaali mum ko hunde mawde fof nde joomiraɗo tottirta nde wi tan ko nelaɗo jibrilu addanima nda walla malayika goɗɗo addanima nda kono noon waktu hay goto ar ha jettoɗa mi haalanma ko jimmi tottudema ara ha jettoɗa ko nelaɗo yahani ɗum waɗi ɗum wona ko weeli welsidade ɗum wona ko foti welsindede ɗum yo toppite no moƴƴi waktu juulɗo aɗa selli waktu ma moƴƴoyta ko jama eyyi nelaɗo wi la salata li jari l masjidi illa fil masjidi julde alana koddiɗo jama so wona e jama koddiɗo jama noon ɓe mbi hono foti galleji hakkude mon e jama o wi galleji 40 hakkude ma e jama so tawi waɗi galleji 40 andu ka koddiɗo jama so ɓuuri ɗon noon a wona koddiɗo jama eyyi so ɓuuri ɗon aɗa wawi jaɓanede gon galleji 40 mi sikkani so wonmo galleji 40 goni hakkude mum e jama kono so woni sa yeehi an ɓuuri hewde baraji e dendagal mo tawɗa toon saabi ɓurde woɗɗude to gummiɗa nde wonno taɓal foof aɗa windane hen baraji saɓal foof aɗa mamtane hen bakkatuji ko gonata e jama ko fofandu foof aɗa windane hen baraji fofandu foof aɗa mamtane bakkatuji aɗa ɓeydane darajuji wadde julɗo yo wattu hakkille mum e jama ko toon juuloyte nde wonno ko suudu Allah ɓe mbi ina hanani kala garaɗo teddinde garɗo e muɗum kala garɗo e ma ina haalani mbaɗanamo koɗu makko mbaɗanamo teddugal makko eyyi jama noon tawde ko suudu Allah juulɗo so ari woni toon koɗu makko woni toon teddugal makko ko Allah welede mo jaɓanamo ɗum woni nelaɗo sallah sallam wi julde fof juulade e jama Allah koko jaɓi julde nde so tawi almami o ko coosoho heddiɓe Allah wasa ƴewde almami o ƴeewa goto e mabɓe tan moƴƴo hen foof Allah jaɓira julde nde sababude mum almami o ko kañum tan moƴƴi hen heddiɓe fof ko sosoɓe Allah jaɓa julde nde sababude almami o goto tan nena jille mabɓe Allah jaɓira julde nde kamɓe foof sababude on goto moƴƴo hay goto e mabɓe moƴƴani Allah wi mi jaɓiri julde nde sababude ko ndenduɗon e suudam ndu ko hay goto mon moƴƴani kono saabi kam ko ndenduɗon e suudam ndu ko suudam ndu kam ko moƴƴuɗo hay goto mon moƴƴani ko jama ka kam ko moƴƴa eyyi tawde waɗira kono rewe Allah eyyi hay goto mon moƴƴani kono suudu ndu kam ko moƴƴuɗo ɗum noon mi jaɓiri julde nde sababude rendude on e suudu he ɗum waɗi julɗo yo toppito julde e dental o toppito wadde waktuji makko jama eyyi wona tan waktu yoni min kay mi welsidaki mi juuli julmi ko biti kam uddu jaaha garta haydara bonnantama julmi ko atelier am uddu jaaha garta haydara bonnantama kala ko jogornoɗa perdude ma Allah lomtinani kala ko jogornoɗa perdude sa yi ma Allah lomtinani faami jeddi aɗa jala de
ko realamo eyi ala kulli tan salatul jamaa afdalu min salatul fajr onko salatul jamaa afdalu min salatil fajr julde dental ina ɓuri julɗo e gooto e kadi wondi ko wona gootum aɗa anndi ko sertiri julɗo e dental o jooni kala no wawri wasde tinnorade e julde makko kanko ɓuri julɗo gooto o e kala no tinnore julde mum ay julɗo gooto tawde hey wona ngantu julnimo gooto ɗo taw o sellini karfeje fof o sellini ruknuji fof o sellini dosɗe fof o sellini tawnugol fof tawde tan wona ngantu julnimo gooto julɗo jama o yo taw nde wi allahu akbar ha o yalti jama ka hakkille o wonno koye bitig makko hakkille o wonno koye kiliyal ma foti ruttodiroyde ko kanko woni dow oga ɗum woni koɓe mbiyata hikma gando gooto hoyɗino dandu pucci ne waɗi o yi kanko mo waɗɗi puccu mbawngu puccu timmungu puccu kaarngu wiya hannde ko kursi pucci o ndaari ɓe waddata kursi ɓe heen gooto fof jogii ko puccel pooƴngel aɗa waawi limde ƴiye mum puccel maangel ƴiiƴam waawa hay foofde saka dogde jooni noon o wii kanko ko yo malaama tawde puccu makko nguuɗo no ilbirta ni no wayi haarde ni no wayi murlidde ni no wayi softude ni koye ɓeeɗo waddata kursi kanko heen ɗo heƴaani e ɓeeɗo waawi ɗalande ɗumen ni ngori e ngori kono de kursi o duppiti nde o yi puccon pooƴ kon fof ina doga yeeso makko kanko puccu makko ngu no doga doole omo ronki heɓtaade pucci pooƴƴi ɗi puccon pooƴ kon nono dogira seesa kono kono ngoni yeeso makko kanko puccu ngu neno doga doole e coftal mum e baawal mum kono mo ronki heɓtaade ɗo o faandotoɓe tan kadi o yiyaɓe goɗɗimo kadi yeeso o fini o haawa o ari to imam malik walla so ganndo goɗɗo wonno o naamdi ɗum on firanima koyɗol ngol wima koyɗol ma ngol tindini ko julde ma ko julde moƴƴere kono a juulata e dental kamɓe heddiɓe ɓe jiiɗaɗo wadda ɗon kursi ɓe ina keedi yeeso ma tindini ko julɗele maɓɓe fof ko julɗele sosoɓe kono nde wonno koye dental ɓe juulata ɗum waɗi ko yeeso ma tan ɓe goni faami ɗum woni pucci ɗi koɗi pooƴi ko ko jiiɗa puccon pooƴ kon ko julɗele ɗe noɗe mbayi welside noɗe mbawi wasde timmude ni an ko jiiɗa puccu ma ngu no fayri ni eno softiri ni ko julde ma nde no wayi timmude ni kono noon fodde koɓe danma ko wondeɓe e dental nde eyi ɗum waɗi koɓe yeeso ma tan ɓe gonata ala kullin tan yo watte hakkillaji juulede e dental nde koko wallata no feewi woni walladina hum ala salatihim yuhafiduna ulaika waaɓeniɓe humul warisuna koɓe de goni rontoɓe alladina no ɓen yarisuna alfirdausa ɓe ena donta aljanna firdausi huwa ala aljinani on aljanna woni ɓurɗo towde e dendagal aljannaji yo allah waɗoy en toon enen e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam toon woni leegal nelaɗo sallah ah sallam ko toon nelaɗo hoɗi faami huwa ala aljinani yo allah wat en toon nelaɗo wona toon jaatige meɗen humno kamɓe fiiha e oɗo aljanna khaliduna koɓe sasoɓe ok so neɗɗo naati ala yaltude koko ñiiɓate tan so wonano cosoho o wino ni mi nani so neɗɗo naati aljanna yaltata mbima ala yaltata i ɗum kay kaso tan kaso belɗo de eyi laqad halaqna al insana jomiraɗo wa laqad halaqna al insana wa laqad ko haqiqa halaqna min tagui al insana neɗɗo ɓi adama min sulalatin e ciwto ɗum min ɗinin e ɓakkere pillitanɗe jeenayyi ɗe allah tagui neɗɗo baydi tanɗe jeenayyi ɗe allah tagui neɗɗo allah haalante en min gadima tawdemo taw min sulalatin min ɗinin e ɓakkere e siwtade zumma refti ja'alnahu min mbaɗimo nutfatan ko toɓɓere maniyu ɗiɗi fi qararin makini e ñiiɓirde hiɓidinde woni ranga toɓɓere so tawi naatoyi e nder reedu koye ñiiɓirde hiɓidinde wonata toon ala dérangement to allah fawi ɗum to ko allah tan woni allah toon no feeɗi toon no hiɓidi toon
toon ala toon dérangement fi qarari makini نعم thumma refti نعم halaqna nudfata min mbatti toɓɓere nde min tagi toɓɓere nde alaqatan konde heɗɗere نعم heɗɗere woni ƴiiƴam tan pendiɗam نعم fa halaqna al alaqata نعم min tagi kadi heɗɗere nde mudghatan husere نعم min mbatti ɗum husere نعم joni wonti hettere نعم natti heɗɗere wonti hettere نعم ƴeew neɗɗo fa halaqna al mudghata idaman refti husere nde hettere nde min mbatti ɗum ƴiye ايه wonti ƴiye نعم ay to wonno to ha joni wonti ƴiye ɓole fa kasawna al idama lahman نعم ƴiye ɗe min ɓorni ɗe lahman tew نعم nde wonno ƴiye nde نعم Allah jagi tew نعم ɓorne dow ƴiye نعم ay wonti neɗɗo jooɗo نعم sono wonan ɗum sa yehi neɗɗo yaha ƴiyon tan mehon mbeɗa yiya ɗum sahaji film uji ɗi نعم yaha tan ƴiye ɓole ne yaha saaɓo ceerno نعم fa kasawna al idama lahman min ɓorni ƴiye ɗe lahman tew thumma refti ansha'nahu min puɗɗitimo halqan ko tago akhara wongo نعم min mbattimo kadi tago wongo ay oɗo halqan akhara نعم ko jaƴƴo no feewi ƴeewa ɗo gonnoɗa teggoyel ɗo gontuɗa sagata walla ɗo gontuɗa mawɗo نعم ƴeewa ɗo sukundu ɓawluno ɗon wontiraniɗo نعم ƴeewa ɗo guite danwuno ɗo wonti boɗeje نعم ƴeewa ɗo ɓandu wojjuno wonti ɓaleeri han kadi ansha'nahu halqan akhara tan baylitanɗe tan min mbattimo tago wongo نعم fof ko Allah waɗata ala fof ko waɗani hen hoore makko نعم nde woni ɓakkere nde o wattani hoore makko toɓɓere نعم nde woni toɓɓere nde o wattani hoore makko heɗɗere نعم nde woni heɗɗere nde نعم o wattani hoore makko husere nde woni husere nde o wattani hoore makko ƴiye nde woni ƴiye nde o ɓornaki e hoore makko tew نعم faami haala ka joni noon nde o ɓorne hoore makko tewde نعم o wattani hoore makko kadi tago wongo نعم fof won gonɗo e wadde نعم gonɗo e wadde onon ko on jeeyi نعم ko Allah jeeyi نعم ha ɗo yaltata aduna ɗo نعم ñande fof Allah ne ɓeyde makko ko yiiɗi fof نعم ina usta e makko ko yiiɗi fof نعم kanko ala ko tini hen نعم ala ko wawi hen نعم wadde ko won jeyɗo ko kañum woni fewnude نعم ayi summa ansha'nahu halqan akhar ايه jomiraɗo fa tabarakallahu نعم towi Allah نعم ahsanal khaliqina نعم ɓurɗo moƴƴude tagoɓe ahsanul khaliqina نعم ɓurɗo moƴƴude ɓurɗo ngarɗude tagoɓe نعم kala kono taga ko Allah ɓuuri yodde kono taga نعم ɗum woni nde nelaɗo janngata ɗum ari ha ɗo summa ansha'nahu halqan akhar sahabaɓe ne keeɗi Umar bun Khattab ne wonno e mabɓe nelaɗo tuggi wala qad khalaqna al insana min sulalatin min tin نعم thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin نعم thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan نعم fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fa kasawna al-idhama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhar tan Umar bun Khattab no darorino e wonnirno e nder sahabaɓe ni tan ummi dari wi fa tabarakallahu ahsanul khaliqina ndeno wini tan nelaɗo wimo Omar ko deftinɗa ko kalɗa ɗo ko de ko ɗum Allah reftini hen نعم binde ko Omar haali ko ko ɗum de Allah reftini hen ayno mbiɗa ni ko ni Allah wi fa tabarakallahu ahsanul khaliqin e Omar noon welti ndeysan konngol mum hawrude e konngol Allah نعم Omar no heewi dañirde noon Omar ko neɗɗo kawniɗo ɗum mawne makko kanko Omar mo heewi haaltude ɗum نعم ha ɗo mawni ɗo mo haalta ngol konngol oɗo sifa no mawne makko fa tabarakallahu ahsanul khaliqin toowi Allah ɓurɗo ngarɗude tagoɓe koni ko Allah yooɗi tago ɗum woni jomiraɗo wi thumma refti innakum onon ba'da dhalika caggal ɗum la mayyituna kon mayoɓe ay caggal ɗum kon mayoɓe de thumma refti innakum onon yawmal qiyamati ñalawma darga tub'athuna kon ummitinteɓe walaqad khalaqna jomiraɗo walaqad ko haqiqa khalaqna min tagi fawqakum dow mon sab'a tara'iga jeeɗiɗi laaɓi jam'u tarafa laaɓi asman jeeɗiɗi laaɓi woni asmawuji نعم ɗum fandeta ɗo ايه wa ma kunna woni bi maana ko turuqul malaika نعم laaɓi tan malaikaji نعم ina jaha e majji نعم hakkunde asmawuji ɗi jeeɗiɗi نعم jomiraɗo wi noon wa ma kunna min laataki
anil khalqi ga tago wongo les majji ɗi ghafilina komin welsidi min tagi asmauji jeeɗiɗi nena dow joni noon tagore wonde les asmauji ɗi min belsidaki de pour min belsido ha asmauji ɗi caama e mabɓe ala min belsidaki ɗum min jaggi min belsidaki ɓe goni en less ɓe pewniti kono wonko jaggi ɗum de hay goto calculta joni asmani yana hay goto yahata ɓoyse tan hula gam yomi reno ɗum marɓima ɗo i ɗum sirani de asmano no wuuri walla asmano hoɗi hay goto calculta ɗo hay goto miijota ko ɗum jeeyaka e programme neɗɗo nde wonno guila jibinoɗa ko noon tan tawirɗa hankkadi koko ombi e nder ma tan koko muula e nder ma tan ɗum ko ni tan wonirta bonata kono noon woto sikku ko noon tan woniri ala jagguɗɗum won jagguɗɗum de won jagguɗɗum ñande woppi fi sikkiran denɗi a jawta ko ɗo ni nden ani course ma woni ceerta won jagguɗɗum jeeɗa won jagguɗɗum alay sago o andane ko kanko jaggi ɗum yo Allah andane ko kañum jaggi ɗum so woni ɗo eɗen fof eɗen kiɓidi hen eɗen ndeeƴi ɓerɗe men ne ndeeƴi hay goote men jiiɓoraki jogoraki fayre wonde enen jogori yande kono noon ganden no kadi won jagguɗum wonani no ɗon noon kadi hay goto jaggani ɗum noon tan woni Allah wi min belsidaki tagore wonde less nde pour nde wata ɗum ɗo yande e mabɓe ala min belsidaki ɗum yoɓe gona les jeunes yoɓe ɗumin yoɓe kiɓidu wama kunna del khalqi ghafilin woni jomiraɗo wi wa anzalna min jippini min assamai umorde asma ma andiyam bi qadarin e fodde ko ene yonaɓe tan sonno min mbino asman yo wañu ko woni to mum to foof heɗɗum de nden bonanno e mabɓe ayno min mbanno e ñande ilam ɗufan ñande nuhu yimɓe mum kalkate nde wonno asman wiya ko wanju ko joguinoɗa ko i wadde ɗum boni de ko joguinoɗa ko foof ɗum waɗi aduna o kala to darɗa kala ko hayre towno e aduna he hayre nde muti hayre fof townode ɓurnode towde aduna fof hayre nde muti jiya kaaje ɗe ganduɗa aɗa soyno ɗumen joni fodde towede majje joni ha 70e étage taw ko hayre nde montagne o towiri kono foof leydi ndi ne wonno hakkude leydi asman fof wontu ndiyam foof heewa leydi foof mutti ɗo hay koye dow laana tan wonɓe laana ko ɓe tan leƴƴi e danno hen ko kefaral ngala biyetegal iwaju eyyi onne kañumne ala andi ko Allah dandiri ɗum o keefeero mawɗo on ɗon juutɗo on ɗon juutɗo joni sa soyni mom eyyi Allah ne jogui tagore mawde de oɗo joni Moussa yimɓe Moussa nde jahata ha ɓoyde makko nde ni wiya jeeya kaɓoya e makko nde o jaggi ɗumen taw mo teenoyi o fotte mabɓe ɓe mbi o jaggiɓe kamɓe foof o koɓe 12 ɓe gonno o jaggiɓe o haɓɓidiɓe waare makko leɗɗe o rondi o yetti o wi joom suudu makko o loppanam ɗum ɗo defanami ɗum o sortira o wi joom suudu makko loppanam ɗum ɗo defanami ɗum ɓe mbi debbo o wima ɗum ɗo ala ko nafata ma holko mbaddata hen harata mottama la ilaha illallah ko ni Allah no wawi mawninde tagore mum de debbo o wimo ɗum ɗo sa loppi ɗum sa defi ɗum ni ala ko nafarma sa ñaami ɗum ala ko nafarma holko mbaddata e ɗum ɗum ge uppata yaha lawol mum jarno ɗum arnoɓe habde joomum neɗɗal mawgal aleykum salam ndo maayi nde joni pobbi e baroɗe joni hoore nde ɗo joni ɗo wonno ɗo joni e guite ɗe ɗo wonno guide ɗe guide kine ɗe pobbi e baroɗe gaari naati hen hankkadi jibini hen hankkadi koɗi hen ha neɗɗal ngal ganduɗa hay goto wawa famde sifa mum ngal ɗon neɗɗal ngal ɗon wiyama ko ngal ɗon datno hen nde juuti riwayuji noon no keewi waɗi ɗuri yo juuti gurdam no feewi kono ɓe mbi kanko dandunomo ko nde Nuhu fewni laana ka ha gasni ronkuno dañde no ƴetti ɓamtiri laana ka no suutiri laana ka noyi ɗum to yiɗi nawde to walla nde sehi leɗɗe dañi leɗɗe ɗe ene yiɗi nawde ɗe to ɗe poti fewnen to en tout cas ko wawi wonde foof kam
ko kanko walli nuhu kam نعم e nawde leɗɗe ɗe kam نعم no walliri nuhu ni نعم ɗum ɗo Allah dandirimo kanko نعم ko keefeero نعم kono Allah dannimo sababude wallude nuhu nde نعم eyyi kanko ilam ɗamde ari nde haaɗimo ko koppi نعم kaaƴi aduna fof muti kono kanko haaɗimo koye koppi نعم si asman jippini ko wonno to mum fof haaɗimo koye koppi hay ɗum ne mbino ƴettata laana ɗum ɗo walla so leɗɗe wonno no ƴettanta nuhu nde nuhu wimo no yiɗi nawnede to o suut ga tan o ñippoye ɗum toon to woni ɗo tan o suuti ɗum tan o joƴƴinoy ɗum to nuhu yiɗi ɗum to buusani ni nuhu yehi tawoye ɗum toon Allah no wawi mawnu tagore de la ilaha illallah muazzin bisimillah ayi ɗum woni jomiraɗo wi wa anzalna min as-samai ma'an bi qadari fa askannahu min konni fil ardi e leydi ndi fa askannahu min konni ndiyam ɗam fil ardi e leydi ndi wa innano minen ala dhahabin e nawgol bihi ndiyam ɗam la qadiruna komin hattanɓe de emin mbawi nawde ndiyam ɗam faye mutuno ɓe maaya ma dawabihim wondude e daabeje maɓɓe kamɓe e daabeje maɓɓe fof ɓe maayi ɗon ka somin beela noon min nawa ndiyam ɗam fa ansha'na lakum min puɗnani on walla min puɗɗani on lakum min puɗɗani on bihi e ndiyam ɗam jannatin guese jardin ngaji min nakhilin e tamroje wa a'nabin e inabuji lakum tawina woodani on nde wonno ko ɗum ɗo wonno ko ɓuuri heewde e fakihaji firwiji ɗi ganduɗa ko arabeɓe ina gurno ɗum ɗo ɓe ɓurno yidde kamɓe kadi ko ɗum ɗo ɓe ɓurno wurde eyi nakhil wa a'nab leɗɗe inabuji ina wonde nakhil tamroje lakum no woodani on fiha e ɗeɗo leɗɗe ene wonde ɗeɗo jardin ngaji fawakihu muyanteje bi maana firwiji kafiratun kewɗi wa min ha ina hen ko hen kadi ta'kuluna woni ko ñaama toon sayfan wa shita'an ceeɗu e dabbude fof wa ansha'an ko hono noonne kadi min puɗ wa sajaratan min puɗnani on lekki tahrujuki ina yalta min ɗuri sina e hayre nde wiye ni tambutu hayre nde ene fuɗna bidduhni e nebam wa sibaghin e goobu ndiyam ko ndiyam kono wiira goobu ko so tawi longere naati hen na wayla ɗum wa sibghin e goobu woni ndiyam lil akilina wonande ñaamoɓe wa inna lakum no woodani on fil an'ami e ne'moraji ɗi la ibratan teskuya nas'ikum ko noon de noon ke nas'ikum emin jarno on mimma fi butuniha ko woni e deedi majji lakum no woodani on fiha e majji kanji nemoraji ɗi manafi'u nafooje kathiratun kewɗi wa min ha ko henna kadi ta'kuluna woni ko ñamaton oɗon ñaama e majji kadi wa alayha e dow majji kanji geloɗi ɗi wa alal fulki e dow majje kanje laaɗe ɗe tuhmaluna oɗon donde bi maana oɗon mbaɗɗo wala qad arsalna ko hono noon kadi ko haqiqa min neli nuhan biyeteɗo ni ila qawmihi fewde e yimɓe makko fa qala o wi ya qawmi e hemon yimɓe i'budullaha ndewe allah ma lakum alana on min ilahin e dewateɗo gayruhu ko wona allah afala tattaqun te onon kam on kulata fa qala on kulata lepte allah nde wonno fa qala al malaw wi dental alladina no ɓen dental ngal ganduɗa ko pennugal fa qala al malau alladina wi dental ngal ganduɗa ɓen kafaru heferɓe min qawmihi e yimɓe makko ma hada wonani oɗo nuhu o wonani illa basharun so wona tan ko ɓanduyanke mislukum baɗono moɗon yuridu omo muuyi an yatafaddala nde omo muuyi an yatafaddala nde o ɓurnoto tan o ɓura aleykum e dow moɗon o wona yeeso hankkadi o wona dewateɗo onon gona rewɓe caggal makko oɗo ko laamu tan yiɗi o ko ceernagu tan yiɗi hay ko ni ɓe mbiyanno eyyi ko jiɗɗo ɓurde tan hankkadi heeda yeeso tan yimɓe ndewa caggal mum tan ɗum noon hankkadi wooda hankkadi won ɓiye ɗum noon hankkadi natti ɗum noon hankkadi gasi ayi ɗum ɗo sa e sa fo e tiktok o walla réseaux sociaux o jalatanama ya ɗum hankkadi ko gasi
ƴeew joomum ɗo jooɗi ɗo e cuurel mum ɗon wiyata ko gasi ko gasata ko gasata koye cuurel ma ɗo ɗo jooɗiɗa ɗo a yaltani bowon mbiya ɗum han kadi ko gasi seernaɓe tan kadi aɗa ɗo tan han kadi poɓɓane han kadi ina ɗumne jaɓɓe toon ɗumin ɗum han kadi koko gasi joni noon koko gasi taw koye cuurel ma ɗo ɗo jooɗiɗa e cuurel ma ɗo ɗon ɗum gasata a yaltani garɗa mbiɗa min ala han kadi ɗum watta a tawani min ɗomin jooɗi ɗo mbiɗa han kadi hay ceerno goto to ummo a arani e nder almuɓe mbiɗa a arani ceerno no yaha mi jagguɗa e mum mbiɗa a yahata to jooɗiɗa e cuurel ma ɗo ɗo mbiyata ko gasi kowoni ko o réseau sociaux o heewi ha ngaɗi ɓe mbi yuridu an yatafaddala aleykum oɗo yittan ko ɓurde e dow moɗon ayi bi an yakuna matbu'an wa antum atba'uhu o yiɗi tan ko wonde dewateɗo onon nde won caggal makko walaw sha allahu ɓe mbi sonno allah haajino alla yu'bada gayruhu nde wasata rewede ko wonamo la anzala malaikatan sonno allah haajino nde wasata rewede ko wona ɗum maw jippinanno malaikaji la basaran wona yimɓe ma sami'na bi hadha fi abaina alawwalin minen min nanani ɗum ɗo ko haalata ko e waabiraɓe amen adiɓɓe in huwa wonani kanko oɗo nuhu illa rajulun so wona ko gorko bihimo ganduɗa enay muɗum jinnatun kaaɗi ko gorko tan mo ganduɗa kaaɗi inay mum oho kangaɗo tan fatarabbasu muñe aɗanni ndeysan o wuure mabɓe duuɓi 194 a yiyat neɗɗo fayay mayde nodda ɓesgu mum wasi o mbeɗene rentino on de baboyam tinnoɗe de ndentoɗe on jii oɗo gorko onon kam kono sukaɓe gonɗon koye fuɗɗade aduna moon minen noon hankkadi gon koye yaade kono mbatte hakkillaji mon e oɗo gorko penowo oɗo biyeteɗo nuhu ko ni de waabiraɓe amen taniraɓe amen fof ko ɗo wonduno e mumen kanko noon o mayata eyyi kono ko ni tan o woniri ko penowo ko puntowo ko komtowo ɗum noon ndentoɗemo ndentoɗe wiide oɗon jaɓa ko haalata yahata neɗɗo faye mayde nodda ɓesgu mum wona e wasiyade maaya kadi woppamo ɗon woɓɓe kadi gara gonɗon ha paye mayde nodda ɓesguji men basi o maaya kadi goppamo ɗon nuhu juuti gurdam de machallah joni noon ɓe mbi oɗo ko gorko tan mo ganduɗa ko kaaɗi goni mum fatarabbasu pandoɗe bihi e makko hatta hinin ha dumunno ɓe mbi ma yeware laaɓa ha dumunno in hada eyyi fatarabbasu hatta hinin qala kanko nuhu o wi rabbi jomam unsurni ya wallam bima kadabuni e koɓe pernatami ko fa awhayna jomiraɗo wi min bahyi ilayhi fewde e makko an ko woni isna'il fulka fewnu laana bi a'yunina e ndenka amen wa wahyina e yemirore amen fa idha jaa so tawi ari amruna yemirore amen bi ihlakihim e halkede wa fara ɓuli attannuru wa fara ɓuli attannuru juɗirgal mburu bi maana fuur ɓuccitima ndiyam a yi tan fuur o watti ɓuccitade ndiyam wona adana yaari fuur no yaltina ndiyam kono attinani tan ha jiiɗa tan fuur hankkadi nena wukkita ndiyam he wona ɗum wawno e fuur andu hankkadi ɗum ɗo ko mande wonde hankkadi on gummima eyyi mande hankkadi halka leptinana ngara mande hankkadi joole e laana moon eyyi naata e laana moon ɗum woni fasluk nannu fi ha e laana he min kulli zawjeyni ummarde e kala liƴƴi ɗiɗi isnayni ɗiɗi eyyi kala liƴƴi ɗiɗi ɗum nannu hen ɗiɗi wa ahlaka ko hono noon ne kayne koreji ma ɗi illa man sabaqa so wonamo adi mo arditi alayhi e muɗum alqawlu konngol minhum e mabɓe wonde koko halkoto ɗum noon ko zawjatuhu wa waladuhu kan'ana ko joom suudu makko ina wonde ɓi ko biyeteɗo kan'ana ɓeeɗo ɗiɗo goni ɓe jaɓano gonɗinde e makko ɓeeɗo gona e famille makko Allah wi Allah wimo noon wala tukhatibni woto ewnomi noon fil ladina e ɓen walamu toñɓe e heferɓe woto wiyaɗa ewnoromi habaru men de pour nde emi danduɗo ɓen ala komi kalkoɓe kamɓe foof innahum kamɓe fof mughraquna kamɓe ɓeeɗo mughraquna koɓe yolateɓe fa iza stawayta so tawi a foti anta an waman maaka e wondiɓe ma alal fulki e laana he faqul wi alhamdulillahi yettode wodani Allah jettoje godani Allah alladina on
najjana danduɗo min alqawmi alzalimina ummorde e yimɓe toñoɓe wa qala wa qul wi rabbi jooma anzilni ya jippinam manzilan jipporgal mubarakan barkinangal ya jippinam jipporgal kebbinangal barke wa antano an Allah khayrul munzilina ko an ɓuri moƴƴude jippinoɓe inna fi dhalika inna fi dhalika woni e ko jangtaɗo ko la ayatin dalillaji hattan ala qudratillahi hattan Allah wa in ko woni kunna min latinoma la mubtalina komin jarribtoɓe ɗumma refti ansha'na min puɗɗi min ba'dihim caggal mabɓe qarnan fedde akharina woɓɓe fa arsalna min neli fihim e mabɓe rasulan nelaɗo minhum jeeyaɗo e mabɓe on wiɓe an ko woni ubudullaha ndewe Allah malakum alana on min ilahin dewateɗo gayruhu ko wona Allah koy afala tattaqun onon kam on kulata Allah wa qala wi almala'u dental min qawmihi ngal ganduɗa ko e yimɓe makko jeeya aya oɗo neni aya musidɗo mon TikTok ñanden Ama Ndiaye aya makko de neni o aya de o wino wonde Allah wi hefere ɓe isamittum neni aya makko neni ɗum noon keɗoɗen ha ƴeewen beela ko Allah wi noon walla ko heferɓe mini wa qala almala'u Allah wi dental ngal wi holngal dental Allah haalan min Allah wi min qawmihi ummorade e leñol makko alladina kafaru ɓen heferɓe dental jeeyngal e leñol makko ɓe ganduɗa ko heferɓe ɓe haɗani tan de e wonde ɗon wa kaddabu bi liqa'i l akhirati ɓe penni kadi ɓe kenni ɓe jeddi kawragal lakara ɓe mbi lakara woodani ɓen ɗon wa atrafnahum Allah wi min nemini ɓe min dokkiɓe ni'ma fil hayati dunia e gurdam aduna ɓen holko mbi ɓe mbi ma hadha wonani oɗo nuhu illa basharum mithlukum so wona ko ɓandu yanke tan baɗono mon ni yakulu omo ñaama mimma ta'kuluna eko ñamaton min ho e muɗum ko o ko ɓandu yanke tan no mon ni ina ñaama hono ko ñamaton ko wa yashrabu omo yara mimma tashrabuna eko jaraton ko onon kamɓe de kalata joni dental heferɓe fennuɓe lakara Allah no hokki ɗumen nema joni noon ɓe mbi la in ata'tum son ɗoftima basaran mithlukum ɓandu yanke baɗano mon innakum no onon idan ngan sagala khasiruna kon pertuɓe ɓe mbi son ɗoftima neɗɗo tan joom ɓandu baɗano mon ni on saga onon kon pertuɓe aya'idukum ɓe mbi beela o fodantu on annakum wonde onon ida mittum ɗo ceernajo soli ɗo nin ɗo de ceernajo tuggi aya'idukum beela kamɓe kanko oɗo nuhu kam o fodantu on annakum wonde onon walla huudu annakum ko huudu haalate o fodantu on annakum onon ida mittum son maayi ko kuntum turaban ha on gontoyi leydi wo idaman on gonti ƴiye annakum mukhrajun wonde onon kon yaltoɓe omo fodana on ɗum ɗo hefere ɓe kalata ɓe mbi yimɓe maɓɓe ɓe beela huudu no fodana on wonde son maayi ha on gonti leydi kon wurtoɓe kon yaltinteɓe ɗum de Ama Ndiaye wi Allah wi o wi Allah wi ida mittum son maayi la ilaha illallah tengade boko rewɗo dari o wi keɗɗeɗo Allah haalde maɓɓe ɗo Allah wi ko ida mittum son maayi Allahu akbar surtout deedi no ngoodi de qur'ana ceerno qur'ana ko haala Allah neɗɗo kala kono haala hen ko ganduɗa ƴetta aya cola wayi kono meɗe heewi hokkude yeru o no elle tan daroɗa mbiya julde moƴƴani mbiyeɗa hol dalilu ma mbiya Allah wi fa waylul lil musallina wayli wodani juuloɓe mbiyeɗa wonde holto Allah wi noon mbiya Allah wi noon e suratul ma'un wiya est ce que ko gonga ko aya qur'an ko gonke ko aya qur'an kono noon beela ko ɗon haala ka haali ko alladina hum an salatihim sahuna ko ɓen ɓe ganduɗa julɗele men ne belsinda ɓe woni ɓe woyli wodani ɗumen wadde woto qur'an o fijire haala Allah ko haala Allah won qissaji nana hen Allah wiyani noon koy harmeji jeeɗiɗi Allah wiyani noon way kono musidɗo goɗɗo no hewno waajade e dente he mbiɗa andi Siyamadou Alassane Sy no foti andudemo somi haalnima inde makko sen jeeyi momi haalani holi kanko mo hewno waaja e dente he nden so tawi o darima joni
o wiya wonde Allah wi ko kañum tagi onon rewɓe kono o wi onon rewɓe peeje mon no mawni sabi Allah wi inna kayda kunna adimun ñande fof mi haala ɗum gotol omo heccimi to woɗɗi noon garmi mbimomi ceerno ƴewto ko kalta ko Allah meeɗa wiide inna kayda kunna adimun Allah wima ko laamɗo misra o asisu misra o wi inna kayda kunna adimun Allah wima ko oɗo wi noon wadde woto wi Allah wi noon wadde no wodanma darade mbiya Allah wi alaysa li mulku misra wa hadihi l anharu tajri min tahtiha wodananima Allah wi ko fir'auna wi noon wadde saɗa wiya wi mbiyata ko Allah wi fir'auna wi mbasa wiide ko Allah wi noon bone mo fir'auna haali o kay woto ƴettu ɗum mbiya aɗa watta e Allah mbiya ko Allah wi noon ɗum ɗo ko hefereɓe kaali Allah wi ko hefereɓe kaali aɗa haalana yimɓe wi ko gonga Allah wi ko noon Allah wi hefereɓe mbi kono mbasa askitinde konngol ngol e Allah faami haala ka ɗum woni o wi ida mittum ɓe mbimo ɓe mbi kamɓe hefereɓe ɓe mbi yimɓe maɓɓe ɓe omon fotano on kanko oɗo wonde ida mittum son maayi wa kuntum turaban on goniti leydi wa ida man on gonti ƴiye annakum wonde onon mukhrajuna kon yaltoɓe hay hata ɓe mbi woɗɗi woori lima tu'aduna ko podante ɗon ko wadde firti ko ha hande wadde ko Allah haali ɗum wadde ko Allah wi wona gonga darga wotani min al ikhraj min al quburi ay ɓe mbi ko wona gonga ɓe mbi in hiya wonani ɗum ɗo illa hayatuna dunya so wona gurdam aduna namutu eɗen maaya hen wona haya nguuren hen wadde firti ko ha hande ko Allah haali ɗum wadde ko Allah wi wodani so wona gurdam aduna sa felliti wiide Allah wi ida mittum wadde ko haala ɗo ko fof wi Allah wi noon Allah wi wona gonga darga wodani wadde sami haala ka namutu wona haya ɓe mbi eɗen maaya wona haya eɗen nguura wama nahnu wonani enen bi mab'usina eɗen gummito in huwa ɓe mbi wonani oɗo illa rajulun so wona ko gorko iftara pepiliɗo ala llahi e Allah kasiban fenade wama nahnu wonani minen lahu wonandemo bi mu'minina emin gonɗina qala o wi rabbi nsurni joomam ya dannam ya wallam bima kadhabuni e koɓe pennatami ko sadaqa llahu l azim